الرجيم وما أبرئ نفسي mi hisnaani hooram noon wonaa mboɗo hisna hooram sabu inna nafsa fittaandu la ammaratun koko heewi yamirde bisuu'i e bonande fittaandu ne heewi yamirde neɗɗo ko boni eyi ɗum noon ko mbirmi yo yawaaji o yo noddu rewɓe wuro ngoo fof naamdo ɗumen ko wonaa mboɗo hisna hooram ala ko fittaandu ene heewi yamirde ko boni tan onani so tawi Allah muyani fittaandu peewal tan o waɗanto fittaandu ndu ko baajotoɗo mo ene yamira ɗum mo ene haɗa ɗum on sahaa ndu wonta lawwamatu ndu watta ñingde joomayru e wadde ko boni so yiya ɓooyi wonta kadi jihaadi e tuuba rutto e kala ko Allah yamiri so tawi ɗum wulima e mayru ha juuti tan ndu wonta mudma inna to ndu huɓi ɗo e less hoddiro Allah e hattan Allah e weliya Allah ndu weele ñaawooje Allah kala ko Allah rokki ndu e ndu wela ɗum kadi ɗum woni Allah wiya ayyatu han nafsul mutma'inna turji'i ila rabbiki illa ma rahima rabbiya so wona mo yurmi ɗum joomam o reeni ɗum inna rabbi joomam la gafurun ko jaafotoɗo rahimun jurmotoɗo wa qala al maliku laamɗo o biyeteɗo rayyan ibn al walid wa dhalika annahu lamma dhahara lahu fi yusuf min al mazaya allati lam tujad fi ghayrihi kanko oɗo rayyan ibn al walid nde o yi e annabi yusuf ko bange dokke ko Allah rokki ɗum ko ala e goɗɗo ko wona kañum o haali ko jogori haalde ko ɗum woni o wi i'tuni bihi ngaddane kammo astakhlisuhu mi hertinamo li nafsi hooram taw ko min gooto tan o wondata ala goɗɗo mo o wondata eywa khalisatan li duna sharikin tawa ko min gooto o hertori ala mo rendidini ala mo rendidi e am fa ja'ahu rasulu mo laamɗo o nelno o are makko wa qala on wimo ajibil malika noto laamɗo o fa qama kanko yusuf o ummi gan ya hoore mani sa yo ko kuɓɓu adi hen hoore ma sa timtindima min safa illawnihi sabu mbadi makko labde fanɗalaga yusuf o yeehi hatta jalasa ala dhalika sari ha jooɗe on ma diwa wa danat lahu li yusuful muluka ministére uji gonnoɗi ɗo ɗi fof gummi dari mbaɗni mo sali wa fawwada al malikul akbara ilayhi mulkahu laamɗo mawɗo o hono président leydi ndi itti laamu fof tottimo kanko yusuf wa azala qidfirun amma kana alayhi oyo connoɗomo kanko yusuf qidfirul aziz ministére de gonnoɗo économique o on waɗa conseil ministre on itta o watta ɗon kanko yusuf maccuɗo makko watta o folla maccuɗo makko watta ɓe waɗa conseil ministre ha paari tan ɓe mbi wonde kan oɗon ɗiɗi fiiri natti wawde golle ɗe o itti on ɗon o wartiri yusuf waɗi ko maccuɗo makko qala zamkhasari gorko wiyete noon o wi inna yusufa qala lil maliki amma sariru fashdud bihi mulkaka o wi yusuf wi laamɗo o tawi ko diwa o tinnir ɗum laamu ma wa ammal khatam fadbir bihi amrak tawi ko feggere nde fewjir ɗum alhaali ma wa amma taju fa laysa min libasi wala libasi abai so tawi ko tengade nde wona ɓorde teram wona ɓorde teri babiraɓam min ɓorta ko ɗum fa qala lahu lmaliku laamɗo o wi kad wada'atuhu addanimi hokkudemo ɗum ijlalan laka ko mawnindema ko iqraran bi fadlika e qirrade ɓural ma ko Allah rokkuma wa kana li maliki misra ene laatani noon laamɗo misra o khaza'inun kahiratun magasinaji ɗi ganduɗa ko kewɗi fa sallama haali yusufa o totti magasinaji yusuf wa sallama lahu sulɗanahu o jebbilani yusuf laamu makko ngu o totti ɗum kulluhu wa ja'ala amrahu wa qada'ahu nafidan hatta bi mamlakatihi o wi yusuf kala ko jamirɗa kala ko ñawɗa koko siyata hay laamu ngu sa wi mo panne mo pat noon wi yusuf kanko président o summa halaka qidfiru aziz misra connoɗo yusuf o
khalifa makko on may fi tilka layali edim ma jammaji fa zawwaja al malik yusuf imra'at al aziz qada hilakihi aywa persida o humani yusuf e jom suudu zaliqa oya rawata tullati fi baytiha o abbirdo do banande o persida o humani onon yiruda men wa kana sahibi la yati nisa jom gallam onon fo accaki wana gorko wa kunta kama ja'alaka Allah fi hasnika anneno Allah wanma no mbaɗa yoddeni Allah waɗma noon fa galabatni nafsi fittanam folimi wa asamaka Allah ren mbimam yaar gonden e bandiyako caliɗa Allah renma قالوا بمبي فوجدها يوسف أزرا يوسف تيكو بلن لما أميدا وندي غورك فأصابها يوسف وندي مكو فولدت له ولدين وجبنا يوسف ببديدو ذكرين وربديدو أفراسيم وميشا وجبنا ببديدو أفراسيم وميشا وجبنا كده بنتا إلي هين غوت ببديدو ريوبي وبنتا ببديدو دبو غوت o jibidani ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe e ɓiɗɗo debbo ɓiɗɗo wiyete ko rahmatu ayyuba annabi ayyuba resno ɗum maysa woni tanum yusa u bunnun on woni yusa u bunnun yalti koye maysa nun ko maysa jibin ɗum maysa ko yusuf jibin ɗum ko yusa u noon woni annabi wa aqama al misra al adla ودر في مصر الأدلة كان يوسف ونيمد مصر دون نوندال وأحبه الرجال والنساء ريوبي وفون جديم فلما ما أن يوسف في ملكه ليوسف هنغاندي هبندي ألامهم دبر وني فوجد في جمع الدعام إرندين دنيام دنده أحسن التدبير كبر مجد فوجول فبان الحصول وما يسنجد والبيوت وما يشود الكثيرة كيود وجمع فيها الدعام ورندين هن يميج للسنين المجدبة ونند دوبي كوكني وأنفق المال بالمعروف ودبي ونفكر جودين ومجري حتى خلت السنون المخصبات ها دوبي دي غاندودا مخصباتو duuɓi ɗi gadda gamɗi ɗi ɓenni anga omo rendine gawe tan omo mofta ha duuɓi ɗi gasi wa dakhala sinunal majdabata bi hawlin wa shiddatin lam yara nnasu mislahu wiyama duuɓi masalan kokke ɗi naatiri kulol e caɗele yimɓe meeɗa yiide hono ɗum e hulɓinade wa qila innahu dabbara fi da'amin maliki wa hashiyati kulla yawmin uklatan wahidatan wiyama kanko yusuf ñamde persida o ñalawma fof ko lawol gotol kanko e liggotoɓe makko ñala fof gotol tan so nangue hoore naati tan ɓe ñaama ɓe gonta ñaam ha nangue hoore janggo noon o fewjiri ko ministre économique ko noon waɗata quoi eyi falamma dakhalat sinnatul qahdi ti gilli yusuf gilli makko kanko debbo o itti weddi gilli makko e ɓerde yusuf ko ɓuri no yiɗirno yusuf andi debbo o yiɗno yusuf ha ɓurti no debbo o yiɗirno yusuf ha ɓurtini Allah itti ɗin gilli watte ɓerde yusuf kadi yiɗimo ha ɓurti gilli ɗo yinno ɗum famine faqala laha yusuf wi debbo o ma sha'anuki la tuhibbini kama kunti awwal marratin an kam hol alhaali ma a yiɗata kam no jiiɗirɗami adan ni yusuf wimo an no jiiɗirɗami adan ni pourquoi a yiɗirta kam no jooɗi faqalat debbo o jaabi yusuf wi lamma zuktu mahabbatallahi sagalani zalika an kulli shay o wi gila de yidde Allah naati ɓernam kala ko wona Allah mi wawi yidde hankkante debbo wi ni o wi de jinmi Allah ha gasi mi wawi yidde goɗɗum so wona Allah ɗum tan haɗi yiddema no jiiɗirunami adande nde jinnami adande Allah alana e ɓernam ko an tan jinmi joni noon Allah nanade e ɓernam mi yiiɗi Allah gilli ɗi jinmi Allah ɗi warindinen goɗɗo oɗo debbo Allahu akbar mbaɗɗen marhabatayni wa nisfu bisimillahi kono ɗum woni noon Allah wi nusibu emin dokka bi rahmatina yurmede amen manna sawu momin beela emin dokka yurmede amen kala momin beela wala nudhi'u min jeebotako ajra jobdi al muhsinina moƴƴinɓe wala ajrul akhirati ay jobdi lahara kadi khayrum ɓuuri moƴƴude e jobdi aduna lilladina wonande ɓen amanu gomɗinɓe Allah wa kanu laatino yattaquna ne ndento Allah ay rentiɓe Allah ɓe hulɓe Allah ɓe jobdi mabɓe to lahara ɓuuri hewde e jobdi aduna heege nge noon
hankanti yaaji e leydi he pop naato yi wuro annabi yusuf en Kana'ana yeehi ha toon yeehi ha yetti Kana'ana wahtaja nasu da'ama goto fof ne hata jini ñamde fa balaga yaquba annabi misra malikan yabi'u da'ama lil muhtajina haala ka yenoye yaquba to misra wonde persido to Kana'ana wonde persida misra o omo yeeya kala gadduɗo kaalis omo yeeya ɗum ñamde o neli ɓiɓɓe makko o wi nde ɓe Yusuf wedda e woyndu he ende ɓe ngari jiggade nde hawri ko duuɓi nogas e ɗiɗi ɗum tagi o faytiɓe do ɓe paytimo kanko noon o faytani ɓe nde wonno waɗi ɓe faytimo ɓe tawi ko moye 6 président omoye diwa kanŋe omo jooɗi omo waɗi tengade lamɓe omo waɗi vestage omo waɗi karwat omo jooɗi ɓe mbawata andudemo kadi kamɓe haqqillaji maɓɓe ɓe keɓe maccuɗo holno wonirte président kamɓe haqqille maɓe mbawa nangude ɗum ɓe tawi komo jooɗe 6 diwa omo forti ɓene mbifa ɓene ɓoosa siwa ko kanŋe omo waɗi tengade kanŋe omo jooɗe dow diwa omo waɗi cravate omo waɗi comci président ji mbaɗata omo waɗi tengade joni holno ɓe gandirtamo kamɓe ɓe jeeyi ko maccuɗo ɓawa andudemo faytimo konko faytani ɓe ɗon o andi ɓe on woni wa jeyaa ihwa kamɓe weddinoɓe woydu ɓe kamɓe ngari weddinoɓe mo woydu ɓe ɓen ngari joni jiggade ɗo makko fa dakhalu alayhi ɓe naate makko fa arafa mo andi ɓe keɓe mawni ko en kono wo hum kamɓe lahu wonande mo munkiruna keɓe faytuɓe ɓe gandamo saabu ɓoyde duuɓi nogas ɓe jiyanimo wa zannuhum hilakahu e sikkudeɓe o maayi ko ɓoy fa kallamuhum ɓe kalde makko bil abraniyati ɗemgal abraniya ɗemgal bammanɓe ɓe kalde makko ɓe ñukli haala tan fa qala kal munkiru alayhim o wayno andaɓe ni oy ma addamakum biladi ko mbattan ɗo e leydam he holko mbattan ɗo fa qalu lil mayrati ɓe mbi min gari ko jiggade fa qala la allakum uyunun onon kon sekkereji ene yama taw kon sekkereji gaɗon ko ƴewde laamam oɗon kalne a lamɓe moɗon pour gano ñanen am ha qalu ma azallahi ɓe mbi min mooli allah e ɗum qala o wiɓe fa min ayni antum hol onon fa qalu min biladi Kana'ana ɓe mbi min gummi ko leydi Kana'ana hedde kiidira to min kodi wa abuna yaqub baabi amin ko yaquba wiyete nabiyullahi annabi allah qala walahu awladun ghayrakum bammo no jogui ɓiɓɓe wonɓe ko wona onon qalu naam aha omo joguino kunna isnay asara min gonno ko 12 fa zahaba asgaruna halaka fil bariya miñi amen tokoso o maayi ko jeeri boy ñaami ɗum toon wa kana ahabbana ilayhi mawni ami miñi amen o on baabe amen ɓurno yidde wa baqa saqiqa hu anani hed nde o ɓetani ɓe bi jihazihim ɓetuji maɓɓe qala lahum o wiyani ɓe ituni bi akhil lakum ay o wiyani bi akhikum de o ko bi akhil lakum pour o majjina ɓe sabu omo andi ɓe jiidani yummay baba ɗum addani mo wiide bi akhil lakum o wiyani bi akhikum so wino bi akhikum tan ɓe paamat wonko ande cukalel ngel kono o wi bi akhil lakum musidɗo wonande on o gaddane kam li alama sidqakum fima qultum hami anda ko mbiɗon ko beele ko gonga walla wona gonga fa ana aktafi minkum bi zalik قالوا بمبيمو إن أبانا يحزن لفراقه بابي أمين إن سونو سيرتي أمكو قال أبي تاودكو فاتركوا بعدكم إندي يوان مونغو بدو دونا جكوند حتى تأتوني به هانغاد نون ميمو فاكترأوا بمبدي كراج فيما بينهم فأصابت القرآن سمعون قراء وياني بيرن سمعون فخلفوه أنه بمبدي سمعون وني غارانتي بنجي بكوت فاهمين وي نعم أفهمي وي بألا ترون نعم أنجيان أني من أوفي الكيل مدتين من بيتو نعم وأنا من خير المنزلين كلا جيبنا من بوري موجود وكم أمدون يادي غوري أون تشمو يو غوريكو أون ميدي دنجي تدني رو بالوني بمبي على من ملا ويغاسي نغادي كام مينونو غاندي فا إلام تأتوني به سو أون غادناني مو نعم
fala kayla lakum indi ɓetu alana on ɗo koy kon jiɗi jeewoy ko mbaɗɗo wala tagga bunte oɗo ɓalla ɗe kam koy qaalu ɓe mbimo aha bisimilla sanorawidu anhu abahu mamin ɗaɓɓirmo ba makko mamin ñaago kam babiraɗo beele jaam wa innanu minen la fa'iluna komin waɗoɓe ɗum wa qala li fitiyanihi kanko yousuf o wiyani sagataɓe ɓetoɓe ɓe boyji binduno boyji ɓetonoji yimɓe gaweje so gari somade ɓe woodi hen ɓo ɓaaƴe ten ko wayno masal idi e hafas o noddi ɗumen o wiɓe ij'alu bida'atahum fi rihalihim kaalis mo ɓe gaddi o mbatte ɗum e nder dimle fi rihalihim e gendukeje maɓɓe la allahum ya'rifunaha beele ɓe gandoya kaalis o idan qalabu se ɓe duttoyima ila ahlihim fewde koje maɓɓe so farahu aw iyatahum so gendukaje maɓɓe ɗe gasi la allahum yarji'una beele ɓe dutto ɓe garta saabu ɓe jaɓata ñamde kaalis o ɓe jaɓata saabu li anna diyanatahu wa amanatahum tahmilu ala raddil bida'ati ilayhi sabu ɓe jaɓata ñamde haalis o so ɓe jeeyi kaalis ɓe gartirat sabu diine maɓɓe e hoolare maɓɓe jaɓata ñamde kaalis o ɓe ñamata ɓe mbiyata koɓe jumɓe mataw ɓe tottarom ɗum artirta ida wajaduha li annahum mudahharuna sabu kamɓe keɓe laɓɓinaɓe min akli ma la yahillu lahum kala ko daganaki ɓe ñamata وقيل ونكون وي على بسات يوسف بذلك مواسات أبيه بي يوسف فادتي رتد كارز أو كركد بابم كارز أو يمينهم خوفا الله يكون عنده شيء وهوليكو كارز وبابل أدو أدقى سما دقوري على كجوكي بمنون يدا نيام دكارز بابل أدو نوتي وقيل أراد أن يريهم بره وكرمه ونبي على وجر نون كو يدي كو هولو دبي تدونغال ماكو e moƴƴere makko liyakuna zalika ba'isan lahu ala rujui mbele ɗum ni hirjina ɓe artude وقيل أرى رأى أخذ ثمن الدعام من أبيه ويقودي لؤمان مبي على كانكو ييتان دال ñamde kalis o way kono ñingore e makko ni eyo ala kulin dal o totti ɓe tan kalis o yi falamma raja'u nde ɓe dutti ila abihim fewde ba mabɓe qaalu ɓe mbiya abana e baabi amen ganda koye muni aminnal kaylu haɗama e amen ɓetu sa tottitani min miña amen o ɗum noon fa arsil ma'ana nel wondude amen akhana miña amen o nattal beele min ɓetane saabu so min nawani min ɓetantaki wa innanu minen lahu wonande wala hafizuna ko min renoɓe qala babiraɗo o wi hal amanukum alayhi ala ko haɗimi hoolade on e makko illa kama amintukum ala aqihi so wana hono no kolorimo on e dow mawni ko gadinoɗo min qablu ko adino mi hoolinomo yousuf yaade mon mbarɗon ɗum ɗo ɗone ko ɗum haɗimi hoolade on e makko mi suusa mi yamiraji wa qad fa'altum bihi ma fa'altum mbaɗɗon e on ko mbaɗɗon ko fallahu noon khayru hifdan allah woni masalan yujadu endaha kono laabiha wana mbilew sellinta wana aya sellinta wana docteur sellinta hoto fiɓɗu o yiitiɗaɗu kufrun paama ɗum fiɓde ɗum ko keferu sa fiɓi tan ka kefero e paama ɗum faami usuliyankoɓe kamɓe ko noon ɓe mbiyata ɓe mbi kala nde piɓɗa ɗum tan kala nde docteur selli mbiɗa sinno wona o docteur mi waya tan a wuti kefer saabu a fiɓi docteur ene wawi wurnude senno ɗum kanko o wuura wasa mayde sanno ko ɗum wonno kanko o wasa mayde ko ɗon ƴewata gartata haqqille ma sa fiɓi ɗum tan ka kefer ko a dillin sababu noon Allah wiyen dillin sababu dillin wona wona ɗuɓala o mana haala ɗum yeeso ɗo seeɗa ɗo subhanallahi asri ɗo wiyata ɗo kanko Allah omo haala ɗon o wiya wonu nazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun hol ɗum ko lil mu'minina ko gumɓe ko ma gumande naña a gumat wonde ko waɗata ko Allah ene heen keɓa moƴƴere o wi ɗum ko qur'ana safrata kanko o wi ko qur'ana safrata qur'ana safra e neɗɗo ujunnaji tati rafi qur'ana rafiji gonɗe aduna ko ujunnaje tati e temedde tati e capan tati e tati tati goni cellata kedi fof sella qur'ana safra ko ujunnaje tati rafi qur'ana safrata ɗin kala ko cafruɗa aduna so wona qur'ana sellata a tampino hoore ma jiiɗa fof jaaha ɓeydo tan ñawde temedde tati ɗi safara ɗumen ko leɗɗe tubakoɓe e leɗɗe ɓaleɓe capan tati ɗi safa hen sappo safa ɗum ko jumri
hen sappo safra ɗum ko ñammini beldi aɗa yiya neɗɗo o wiya o ñawi haw ñoode bini kono so yeehi o wirnima ɗa seeɗa mo ñammine keeña tan so ɓooyi tan o sellat ko ñaw ko heego wonduno wona ñaw aɗa yiya neɗɗo ko safra ɗum jogui refi sappo ko ma suume tan neɗɗo o so ñawi so wona o suumi kala ko safra sellata tati keddi ɗi cellata puydam a meeɗi cellude ñaw mayde sellata nayo sellata ɗiɗo tati gonɗi cellata kadi won sella ɗum rasulu sallah sallam fawi hen hadis mum o wi mallam yata saffa bil qur'ani la shafahu llahu kala mo safroraki ɓurata Allah sellin ɗum nelaɗo Allah wi noon nelaɗo wi mallam yata saffa bil qur'ani la shafahu llahu kala mo safrori ko wona ɓurata Allah sellin ɗum te Allah sellinta ɗum kadi paama ɗum kam kala ɓurɗo susde docteur on ɓuuri ñawde wi docteur o ƴeewima o waɗima koɓe mbiyata analyse mi anda ɗum wiyete ko ɓe waɗima wicciti o ronki yiidema komo safra o jaɓata keɓe mawni kiniɓe jaɓata wasi yiide keɓe mawni kiniɓe o ƴeewete ha para o wasi yiidema ñaw o windanma ordonnance wiya pourtant noon mi yiyani rafi makko no noon aɗa wawi dañde oɗo ordonnance aɗa ɗum tan pour ay o yiiɗi ko ñawnudema famani ɗo yo yiyani kay an kadi ala ko windantuma so wona an ka ɗaɗo walla an ka muddu an bindanaɗo so wona ka muddu a fara sodde so wi o yiyanema rafi ya lawol ma so soodi wiyetto kayre ngel beddo cek o yiɗi ko ñawnudema o cooda ordonnance sa soodi ordonnance jara ordonnance o yiɗi ko dañƴi ko safre ma ordonnance o tawoya toɓɓel ngela lelino ngel ena ɗani ngel kam mbiyata microbe nane lelino ɗani faɗi ko ha findine microbe o joni so tawi rafi o naati e ma ɓaaƴa microbe o toɓɓa microbe o fusa ɗum ñawyel ngel so fusi saro e ɓandu ma on saha ñawa kono so ɗaccam moɗanima ha ma o finata kam pindintam keɓe sayse ɓe gandi ɗum e pindinto ne o naata e ma ñawa mbatta dañƴi keɓe cafre ma e ɓoyi mbiya aɗa wonde diabète so ɓoyi mbiya aɗa wonde tension so ɓoyi mbiya aɗa wonde hémorroïde so ɓoyi mbiya aɗa wonde rigueur perno hen buuƴe taw wodani ko ha ñawata Allah mo renaki ɓe mbar ɗum sa renaki ɓe mbarma sa renaki ɓe mbarma yuujade enda ha laabi ha faami wa azamu nafi'in fi ru'a min al ayni ko ɓuri wawde nafde to banggue ko neɗɗo ne moccoro to banggue yitere ko wiyete yitere ko so heɓima ko ɓuri mawnude hen ko ene moccore ko suwaratal muawwidatayn cimoje ɗiɗi muawwidatayn qul a'udhu bi rabbil falaq e qul a'udhu bi rabbin nas ɗiɗo ɓuri wawde moccorede kala ko heeɓi neɗɗo ko wiyete ɓaleɓe en ko mbiyata ɓaleɓe hay anka ka ɓaleje so wiyama ɓaleje nanggui neɗɗo ceerɗo ɗum kay ɓaleɓe kay so ɓaleje nanggui neɗɗo kay daɗata wi an ka ɓaleje bamma ko ɓaleje yuma ko ɓaleje nanggui hi aɗa daɗa e ɓalew kay wiyete on kay e mbi bayde ceerno Abdourahmane banaji meeɗino refeede e mbi ɓe noddoyi ceernaji goto bilejo ari jooɗi o mbi o bilejo wi ko ɓaleɓe ɗipinma muyninma ha enteɗa ha mawna maya wiye ko yumma ñamma i yummade leeli ñamdema koy o yummade kam cuguñagol ngol kawnigol kam yummani alama ñamata sowona an so tawi kay ka ƴoƴƴo ko fota jabde ɗum jeeya bileyo Allah bileyo say wiyede ñaamimo ko yummakko e bamakko ɓen ñaamimo i yumma jibinma ettuma muyninma ha mawna yumma kadi to wona sukoyi ko ñamma Allah boni o yummana hoyi yumma kadi fonno ñamde o guila e nder reedu ko mbasa jibine sonko wawi kay o ñaami guila e nder reedu tawi ka wona ɓoccode wona gonga a faami wona gonga ko fenade ko guite tan woodi neɗɗo jogii ko geɗe ɗiɗi jogii ko ruuhu jogii ko rawan ruuhu so yaltema tan mayat allahu yatawaffa lanfusa hiina mawtiha wallati lam tamut on ɗum ko ɗon tan wonata so neɗɗo ɗanima noon ene jogii ko yaltata kala ɗaniɗo ko rawan mum yaltata rawan yaltata e neɗɗo o ruuhu o heddo e ma ruuhu seddima yimi yoma tan mayat ala maslaha rawan o yaha ruuhu o heddo aɗa foofa gona e harde joni so rawan o yeehi rawan o yaha faya gabo walla faya farayse walla faya jaari haalda e mayɓe koyɗa mayɓe en jaaɗo woni Dakar en jaaɗo woni gabo en jaaɗo woni farayse en foof ko rawan waɗata noon andi ka an kam aɗa gaaleeli rawan ma yeehi so rawan ma o yeehi hawra e rawanuji goɗɗi
Ibrahima rawanu mo ari rawanu o ari rawanu joni noon rawanuji ɗi woni hen ko kulɓinoji ɗin rawanuji kulɓinta rawan ma o ay so rawan ma o huuli tan ga gonɗa ga ngulla ƴenƴeɗa ngulla ɓe way haala o woni hen so liɗimi jamma ngulla ko rawan ma hulɓina so tawi no jomum hen saji faɗɗo wayno paɗɗiɗo ni waɗa wullude yimɓe ɓe gara so ɓe gaddi wileɓe ɓe so wileɓe ɓe gari eɓe jogui gueɗe ɗe ɓe mbaɗata ɓe mbatta koye jeeygol ko lekki watte koye jeeygol so waɗama e jeeygol ure so neɗɗo urama ala mu yiyata so wona an nde wonno ko rawanma o yino wiya hafas woppam ɓe mbiya hafas ko sukuña ñamimo te hafas ay taran galle men jooɗi ene jangguina baydo yon mum i joni hafas toon ha omon ga hafas woppam te hafas an to jangguina baydaji kino Allah paama ɗum patron a meeɗa nande jogi keɓe ñaami kam a meeɗa nande Ablaye Wadde woppam a meeɗa nande ɗum nan ta tan ko miskino Allah kala nanɗa wiya ko sukuña ko miskino paama ɗum patron nan wiyata ko miskino sukuña a meeɗa nande ɗum kala nanɗa tan kaari ñaami kam andu ko miskino Allah a ceerno mawɗo wonta sukuña lamɗo wonta sukuña i holno woni tawi sukuñagal woodi kay yahat tan sarot tan basɗo e gala fof won sukuña tan kono Oumar Ba woppa meeɗa nande wonno ko patron rawan mo arata miskino Allah ne yurmini ceerno so ɓooyi eɓe jogui goɗɗum wiyete ko dar ɓokki lekki ɓe gunata ko jofe mbabba alani mbabba de jofe mum rugge ha ɗaata wadde e lekki he so ɓe jarɗima ɗon bawɗa ala fof a tutat tan hayso tuuti woni ko nder ɗum ɗo ma yaltat sa tuuti ko keɗɗe tew yaltat hayso ko jofe nayyi sa ruggi do jofe ɗe a waɗi ndiyam tan wonta heɗ rendat joni noon tuuta kala ñammina ɗum tuutat sa tuuti ɓe mbiya o tuuti hen kande o tuutnama a faami famat so tawi ay ɗiɗo peɗel so nduɗo feɗeno manki ngol ɗo didol tan so bileji ari ene ƴeewma watta ko ni wiyatma ko ya wanni peɗeli ma ponda sa fondi ngol nduɗo feɗedu hodda ndu e didol ngol ɗo so sawdodirani tan so tawi ndu tellima seet tan ɓe mbiyata ko aɗa wonde ɓaleɓe so feɗenu ndu ɓurti dow ɓe mbiyata ka sukuña so feɗenu ndu sawdima didol ngol a wona haydara a wona sukuña aɗa ɓe mbiya aɗa laaɓi noon ɓe ƴeewirta laaɓɓe ɓe mbiyata laaɓɓe tan ko mo bamu yimu kumana kono kamɓe wona noon ɓe mbiyata laaɓɗo ko mo ganduɗa kala mo wona sukuña ko laaɓɓe ɓe mbiyata ɗum eyyi joni ɓe gandi so kono mbimami ni tan so ngol ɗo didol manki an aɗa wonde sukuñaɓe so ngol ɓurti an ka sukuña so ngol sawdima a wandani sukuñaɓe a wanda a haydara a wandani paama ɗum maɓe mbaɗe noon on ko bilew e paama ɗum ilmu kulli shay'in afdal min jahilihi e ɓuuri faami o woni noon kanko babiraɗo o wiɓe mi haali ɗum kono ala ko mbawmi nafde ona e huuɗe anani de masalan e hewdira Allah anan inil hukumu wonani ñawore illa lillahi so wona ko Allah goto alayhi koye Allah tawakkaltu bakkilimi wa alayhi koye Allah falyatawakkalil mutawakkiluna wakkiltoɓe sene bakkile o bakkile Allah saɗa wakkile Allah pofta walamma dakhalu de ɓe naati min hayso amarahum no yamirirnoɓe abuhum ba mabɓe ɓe naati eɓe ceerti ma kana yugni anhum laataki noon kanko babiraɗo o omo wawi nafdeɓe min Allah hoddira Allah min shay'in e hunde ay ɗum ɗo wonani illa haaja tan so wona ko alhaali tan fi nafsi yaquba e nder fittaɗo annabi yaquba ko haaju tan e nder fittaɗo makko o haal ɗum tan ko muño haqqille makko won hen tan kono wona gadaha o muuyi ɗum tan ɗum o muuyi ɗum haalde tan kono hay hunde wa innahu kanko oɗo annabi yaquba la zu ilmin ko joom gandal lima allamnahu ko min gandinimo walakinna actara annasi ay ko heewe heefereɓe la ya'lamuna ganda longingol Allah e jiyaɓe mum walamma dakhalu ala yusufa nde ɓe gari galle e yusufa awa ilayhi akhahu tappi e makko miñi ko o nani ɗum woni lam yakun tafarruquhum dafa'an min qudratillahi shay'an lakin hajatan fi nafsihi gadaha wa yadful ayni anhum allati anani de ewa kana tusibum enda dukhulihim mujtami'ina fa in tafarraqa fi dukhuli dafa'aha bi iradati llahi wa wande fami o mo andi to Allah ene longinimo Allah ene longinimo so be naadi e be ngoni dental yitere heɓat
Allah ne longinimo seɓe naati eɓe ceerti yitere nde heɓata ɗum addinimo wiide noon faami ko Allah longinimo ɗum ko Allah longinimo ɗum andinimo ɗum e ɗum o waɗiri noon woni noon ɓe naati wuro ngo nde ɓe ngari nde qaalu ayyuhal maliku ɓe mbi ehe ma lamɗo hada aquna alladi amartana an natika bihi oɗo woni miñi amen mo ñamiruɗayo min gaddane o faqad ji'inaka bihi min gaddanimo omoni aha min gaddanimo omoni faamide nde ɓe gaddimo nde o wiɓe ahsantum on moƴƴini wa asabtum on pewni sa tajiduna zalika indi minne ko mbimi on ko on tawɗo am ɗo summa anzalahum o jippiniɓe wa akrama nusulahum o teddini jipporde mabɓe summa adafamo hottiɓe wa ajlasahum kullu ithnayni ala ma'idatin kala ɗiɗo fof o waɗani ɗumen palat tew jooɗi ene ñamda kala ɗiɗo o aɗan koɓe sappo e goɓe telat parɗiɗo fof parɗiɗo foɗɗiɗo fof palat ha heddi bunyamin goto donc mo jooɗodi e palat fa baka bunyamin wone wayde kanko annabi Yusuf o wi ko ngoyata o wi ngoyanmi law kana akhi Yusuf hayyan la ajlasani ma'ahu sa yi ɓeɗo goo fof nan jodde miñum minne mawnam Yusuf sene wurno mami jooɗoto e muɗum Yusuf woni ɗon kono anda kanko fa qala lahum Yusuf mun huccite mawniraɓe o wiɓe laqad baqa hada wahdahu ngel ɗo gotel heddima fa qalu kana lahu akhun fa halaka e mbi omo joggino mawni ko maayi ko boy qala lahum o wiɓe kanko Yusuf fa ana ajlisuhu ma'i ɗaccemi wadde mi jodda e makko mi ñamda e makko fa akhadahu o nangi cukalel ngel o yaade mum bunyamin fa ajlasahu ma'ahu ala al ma'idati o jooɗode makko e lahal makko kanko Yusuf o ñamde makko wa ja'ala yuwakiluhu o wone ñamodirde ñamdude makko omo ñamdude makko haalnanimo noon falamma dakhala al-leylu amara lahum bimisli dhalika ne jamma ari o wi ɗiɗo fof yo lelode diwa bunyamin kadi heddi ala mo lelodi o wi goppe wadde o lelode am to bertetiram to jaadami o neldo Yusuf yaade makko ɓe lelodi Yusuf ƴettamo urnomo wonay urnademo ene urno e makko hendu bamum hatta asbaha ha weeti فلما أصبح قال لهم إني أرى هذا الرجل وحيدا ليس معه ثاني أودو ميكو غوتن على مو وندر ايوا جوني فأنا أضمه إلي فيكون معي في منزلي أتيام ود أو وندم تو غالام توتن ها باين هود وياده مودون ثم إنه أنزلهم وجبني وأجرى لهم الطعام ودغني بي نيامde فقال روبيل ما رأينا مثل هذا من ميدايده غوركو ويني موجي ko o gorko moƴƴi o lamɗo moƴƴi falamma khala bihi nde o yewde bunyamin qala lahu yusuf wimo masmuka indema cukalel no mbiyataɗa qala bunyamin min ko bunyamin mbiyetemi qala fa hal laka min waladin won ɓiɓɓe joguiɗa qala asratu banina mboɗo jogui ɓiɓɓe sappo worɓe andi o yiyata ko cukalel kono wona cukalel nde wonno duuɓi mabɓe ne mawna andi guuro duuɓi temedere pawɗi on ɗon ne wawi yiyede tan wiya ko cukalel taw ko mawɗo oye mboɗo jogui ɓiɓɓe sappo qala yusuf wimo fa hal laka min akhin li ummin aɗa jogui mo jiiduɗa yumma qala kana li akhun mboɗo joguino mawniraɗo ne wiye yusuf fa halaka maayi ko ɓoy qala yusuf wimo atuhibbu an akuna akhaka badalun min akhikal halik aɗa yiiɗi mi wonta mawne mi lomtonoma mawne mayɗo o qala bunyamin wa man yajid akhan mithlaka hol bawɗo dañde miñiraɗo walla mawniraɗo hono ma ayyuhal malik mi wawa dañde ɗum ko somi dañi ɗum kañum ala kalami kono noon hay sa woni mawnamne lam yalid ka yaquba wala rahil ba ma wona yaquba yumma wona rahil sa woni mawnamne kadi mankatta tan fa baka yusuf alayhi salam yusuf woy wa qama ilayhi ummi feewe makko kanko miñiraɗo o wa anaqahu danodire makko wa qala yusuf wi inniya ana akhuka ana faami ɗum woni walamma dakhalu ala yusufa awa ilayhi akhahu o tappi fewde makko miñi ko o anani qala o wi miñiraɗo inniyano min ana akhuka min komi mawne mayɗo o fala tabta is oto suna bima kanu koɓe laatino yafaluna ɓe golla koɓe golluno ko oto suna hen hay hunde oto hunde suna koɓe kasidi en ko oto suna hen haydara ndewa haali ka haala kaabu wi
lamma qala lahu yusuf inni ana akhuka li yusuf wimo inni ana akhuka min komi mawne qala bunyamin ana la ufariquka wadde en certata hankanti حينما إن كنت سيرت فقال يوسف ويما على قد علمت اغتمام والدي بي أما جاني بابا سن مسوني أم فإذا حبستك إندي ازداد غمه ستويمي وبيما دو أهايتيات بابا بيدو سناري دمنا أهوات التنجاد ولا يمكنني هذا إلا أن أشهرك بأمر فزيع mi wawata hettude ma ɗo so wana mi waɗay ma hunde nde ganduɗa ko hulɓinide seeɗa nefinide eywa wa ansibaka ila ma la yuhmadu mi askitine ma ko yettaka ko moƴƴani nden mbawno hefde ma فقال لا أبالي من يرادو من ملبنا كدوم إفعل ما بدا لك كلا كفين ما فإني لا أفارقك غندمكم منكم إن شرطتارا قال يوسف فإني أدس سائي في رحلك جوني جنمي كبيتر كلام قال مسودا يندر دم قال ما هي هون سهاس أنجيه ثم أنادي عليك بالسرقة أيوة مي إيونو إمان ويكا مي بي أوجي لي أحتال في ردك بعد إدلاقك بل مي فيوجا بور نغرتا شغال نجادو عندي النبي يوسف ñawore misra e ñawore kana ana jiida sharia ñawore kana ana kanko yusuf ma andi to leñol mabbe to wuro mabbe to kala gujjudo so nangama ko hen jeetite yata kanti ko don jeete kambe non ñawore mabbe ga misra ga gujju fu jungum tajeti jonon yusuf yidi ko fewjude bele be ñaawa e makko ñawore wuro mabbe be mbasa ñawde makko ñawore wuro yusuf famen bimini owi fafa almasita kala ko jidda wat dum woni falamma jahazahum nde o betani be jahazihim e betirde mabbe jaala sigayata o wadi betirgal ngal ko libar kange ko libar o betir kange betirgal ngal ko kange tugulla ko kange o wadi dum fiira hade akhihi e dimgal minirado summa azana noddi muazzinu noddo jeynowo noddi caggal de be jalti be ji habe goddoy sukaɓe gabbiɓe mbi ayyato al iru e hey mon sete innakum sariqu innakum la sariquna kon wuyɓe de onon kon wuyɓe de qalu kamɓe ɓiɓɓe annabi yaquba ɓe mawniraɓe yusuf ɓe wa aqbalu alayhim tawa ɓe kuccite wajiɓe ɓe dartiɓe kuccite mabɓe ɓe mbiɓe maza tafqiduna holko katti ɗon qalu ɓe mbi nafqidu minen min katti suwa almalika ko ɓetirgal lamɗo o wali man jaa bihi ene wodani gartirɗo ɓetigal ngal himlu ba'irin dimgal ngeloba kala gartirɗo ɓetigal e amen wi amen rokke dimgal ngeloba wa ana bihi zaimun min woni wakilu ɗum kala gartirɗo mamin dokku ɗum dimgal ngeloba te ko min defi ɗum kadi mam tottu ɗum qalu koreji yusuf ɓe ɓe mbi tallahi min gondiri allah wallahi minen min gona wuyɓe min jogorani wujjude min jibinta gujju wallahi laqad alimtum oɗon gandi ma jiina min gardani wuro he li nufsida fil ardi pour min bonne leydi wa ma kunna sariqina min gona wuyɓe min gonta wujju qalu noddoɓe ɓe hon abbinoɓe ɓe ɓe mbi fama jazauhu holko woni jobdi gujjo in kuntum kasibi so tawi ko kalɗon ko on peni to diine mon onon sariyaji mon holko woni jobdi so on nangi gujjo ko joɓoton ɗum ɓe jiɗi ko ɓen ñaawa ɓe jiɗi ko ɓen ñaawa ñaworu men qalu kamɓe ɓe mawniraɓe yusuf ɓe mbi jazauhu jobdi gujjo to amen minen ko man wujida fi rahalihi kala ko wujja ko mo tawa e dimgal mum on woni jobdi ko huwa ay gujjo jazauhu gujjuɗo o jazauhu woni jobdi guyka ka gujjuɗo o woni jobdi guyka ka ni minen min ñawirta kazalika nde ñawore ni minen najzi zalimina kala gujjo ko ni min jobirta ɗum ɓe mbi bisimilla wadde minen min mbatta ñawore amen ko ñawore men min ñawata bisimillahi minen kam ñawore amen ga so wujiri jummu taƴede ono noon ñawore mum ko gujjo heddade nokku he bisimilla garte ɓe garti nde ɓe jetti raddu min al makani alladi lahigahum fihi jamaatul malik to dental lamɓe o heɓtinoɓe to ɓe guitta toon ɓe garti
on saha fa bada o fuɗɗori kanko Youssouf bi aw iyati ɓe gendukeje maɓɓe o woni yiilade haɗi mo adorade gendu gawel miñiraɗo o ko haɗi tuumede nde wonno kamɓe gonti o adori dimle maɓɓe o woni yiilade dimle ɗe o ɓeta dimgal kamɓe mawɓe fof ha gasa fodde dimle sappo dimgal fof o limni o ɓeta ha gasa o yiyata hen summa yastaghfirullaha o wi astaghfirullah imma qazafahum bihi ko takkiɓe ko ila an wasala ila rahli bunyamin haw yette dimgal bunyamin fa qala ma azunnu hadha akhadha shay'an mi sikkani so on ko ngel ɗo mi sikkani mi sikkani dal jeehe kan dal gasi jeehe dal mi sikkani so on wujji ɓe mbiyala non min jaɓani ɗo kay dimgal makko ko e hoore mum a yiilo ton a yiidima dimle amen dimgal makko a yiilo saabu sa yiilaki mbiɗa ko minen gujji ɗum ɗon yiilo tan min jaɓani non ɓe cali wallahi la natuka hatta tanzura fi halihi min ko parasana ƴeewa saabu fa innahu aryabu li nafsika ɗum ɓuuri labde e fittaru ma wa anfusina ɗum ɓuuri wadde labde pittale men ɓe kaɓɓiti dimgal makko falamma fatahu mata'ahu wajadu su'a fi nde ɓe kaɓɓiti dimgal ngal tan ɓe tawi libere ngel ene hakkude dimgal he tan gulali gulli woy heeli o ɗum woni summa stakhrajaha o yaltini dimgal o yaltini ɓetirgal ngal min wi'ayi e gendugel akhihi mini ko o Allah wi kadhalika nde feere kidina min pewjani li yusufa min gandinirimo ni min longinirimo ni o fewji nde ɗo feere ma kana laatanoki yusufa li ya'khuda akahu o laatanoki oma nanga miñiraɗo o watta ɗum jiyaɗo so wujji fi dinil maliki e saria lamɗo o saria lamɗo o wona ɗum woni toon saria lamɗo ko jungo taƴede ono ɗum ɗo noon ko ni tan illa an yasha allahu subhanahu allah haji ko allah hajiri ni allah bi narfa'u e min ɓamta darajati darajuji man nasha'u mumin bela wa fawqa kulli zi ilmin ene dow kala joom gandal ene toon alimu gandu kala joom gandal gandu nan dow mum ko joguiɗa ganda fof on daɗɗoma ha yetti allah goto woni mo daɗaka kala mo wona allah won daɗɗo ɗum ni rewe sa andi ɗum ni ganda won goɗɗo dow ma ha yetti allah noon daɗɗo ɗum en jeeyi walla meɗi yiide falamma akhrajaha minhu nde weltini anani dey ɓetirgal ngal e dimgal miñiraɗo o nakasal ikhwatu ru'usahu min al haya'i kamɓe kam fof ɓe turi goram ɓe kecci ɓe kersi ko fof waɗini hoore turi saabu gacce wa aqbalu ala bunyamin ɓe kuccite miñiraɗo o yalumuna ɓe ñiŋa ɗum wa yaquluna lahu fadahtana wa sawwatta aw wujuhana a hertinimin a ɓawlini jeese amen yabna rahil e hema ɓi rahil ma zala lana minkum bala'an onon ko ni tan gonnuɗon amen ane mawne maayiɗo fof ni tan gonirɗon yusufne dari noon oyi onon ko ɗum tan woni jikkuji moon ko ni tan gandirɗon tan ko guyka on kala nde min jaade moon on gano gacce pawton min faqala bunyamin ne jaabiɓe bunyamin kan andi ko mawnu woni ɗo bunyamin jaabiɓe wiɓe bal banu rahil ma zala lahum minkum bala'an ɓiɓɓe rahil ne kay e mon ko jarabuyaji tan ko jayiyaji mon tan saabu zahabtum bi akhi fa ahlaktumuhu fil bariyati mawnamo on nawi ɗum jeeri on mbari ɗum on garti ɗum woni jikka mon inna alladi wada hadha suwa fi rahali huwa alladi wada al bida'ata fi rihalikum ay mi ɓe paman tan kono ɗo joni e mbawno famde ko kaltuɗo ha gasi o wi tottiɗo on kaalis o kaalis mo gartirɗon o ñanden nde garɗo nga somade on gartiri kaalis ne garɗon ga somade koɗɗon wuuro men gartirɗon kaalis mo comoriɗon o gujjuɗon mbattuɗon e sakuji o ƴettuɗo kaalis waɗe sakuji gartirɗon o ƴetti ɓetirgal ngal waɗe saka may wona ko Youssouf ƴettuno kaalis watte e sakuji men on Youssouf kadi ƴetti ɓetirgal ngal waɗe e sakuji men o salima haalde kono noon paamowo ne wawi famde inna alladi wada a ƴettuɗo kaake waɗe kaalis o artiri gartirɗon wuuro mon ƴettuɗo kaalis watte sakuji mon o ko o ƴetti ɓetirgal ngal waɗe saka men andi komɓe joni haqqille mabɓe nangi ko goto mabɓe waɗata ɗum goto mabɓe wujji kaalis o artiri toon ndeke wadde goto mabɓe ittata ɓetirgal ngal watte sac makko kanko kam mo andi ko mawdiraɗo o omo andi ko o wanno noon o watti joni
o deƴƴi faamide Yusuf nde deƴƴi tan qaaluɓe mbi in yasriq so wujji o ko Bunyamin a kamɓe ko ni tan woni alhaali maɓɓe ko jikkuji maɓɓe mbaɗi sabu faqad saraqa wujjino akhun mawni ko min qablu ko adino Yusuf wujjino Yusuf wujjino holko woni sababu ɓe mbiyata Yusuf wujji Yusuf wujji ko beke ndo ko kanŋe jalan kanŋe tanum ene jogino tanu yummum bamu yummakko ene jogino jalan kanŋe o mo ara galle taani ko noon mo fije ɗon o tawi ɗon jalan kanŋe o yiiɗa taani ɗo rewa jalan o wujji jalan o nawi taani ɗon kiiri jalan mum tawa ko kanko nawno o nawiri noon ko taani ɗon hade rewde jalan kanko waɗan guy ko faanti hen ko kanmu to ɓe mbi in saraga faqat saraga wallahu min kam so wujji kam gandamini ko wujjino ko adi mawni ko wujjino ko adi o wi lamma akhraja suwa'a min rahli Bunyamin nde ɓe jaltini ɓettirgal ngal e dimgal Bunyamin iftadaha al ikhwatu kamɓe mawniraɓe ɓe kersi ɓe turi koye maɓɓe fa qalu tabri'atan li sahatihim sabu hisnude koye maɓɓe ɓe mbi in yasrik faqad saraga akhun lahu min qabl Yusuf kañum ne wonko jaboto kono Yusuf jaboto koye ɓernde mum jabata kaɓe nana fa asarraha Yusuf faqad saraga akhun lahu min qablu Yusuf wa qad saraga li abihi ummihi sanaban min zahabi fa kasarahu li alla ya'buduhu fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahu Yusuf suude nder hoore mum fenninanaɗe holko Yusuf wi antum sarru makana ono kay ɓuuri bonde nokku ko mbaɗɗon mawni ko oko ono kay ko mbaɗɗon ko ɓuuri bonde Yusuf noon haali ɗum ko sees less haalde Yusuf suuɗi ɗum ko nder mum miiɗi wi gandumi ko mbaɗɗon mawni ko on nawi ɗum ladde on pii ɗum on beddima ɗum woyi ala fof ko on mbaɗani ɗum kay ko mbaɗɗon mawniɗo koye ɓuuri bonde ko waɗi on ko wallahu Allah a'lamu kanko ɓuuri andude bima tasifuna ko ciforɗon o haaluɓe ɓerde makko qaaluɓe mbimo ya ayyuhal azizu e ma lamɗo inna lahu aban cheikhan kabiran kono noon ko adi aɗa ɓe wiide ni on ko ɓe gadi haalde nde ɗum ɗo ɗum yalti ha paari hankanti wuuro fof woni wullude yeeyi gujjo gadiba rawbil mawɗo maɓɓe o biden rawbil o tikki yen yaas lidalika wa kana banu yaquba ida gadabu lam yuɗagu ɓiɓɓe yaquba so goto maɓɓe yen yaas hay goto wa nangude wa kana rawbil ida gadiba lam yaqum li gadabihi shay'un so tawi o yani yas ala bawɗo nangudema hay goto wa kana ida saha alqat kullu hamilin hamlaha ene ida sami'at sawtahu kanko oɗo rawbil so yani yas so haaci wuri o yeeyno jano yas waɗat ni kala gonɗo reedu e nder wuuro he so nani sawto bosat wa kana ma zalika ida massahu ahadun min wuldi yaquba yaskunu gadabahu ɓiɓɓe yaquba so wonta hayso ko taniraguel yaquba so memmi tan yaas o nattat kanko fof e forde yaas so tanum yaquba ene ɗon tan so memmi tan nattat fa qala rawbil wa kana awwal ukhwata wiyama kanko ɓuuri ɓe sembude kanko ɓuuri ɓe tiidde on wiɓe ala ko sam'un way noon fa qala li ikhwatihi o wiyani mawni ko en ɓe eɓe daari o wiɓe kam adadul aswaqi fi misra wuro ngo no foti jeereji gonɗi hen qaalu asratun ɓe mbi ko sappo jeeri sappo woni wuro he qala ikfuni antumul aswaqa wa ana akfikumul malika aw akfuni antumul malika wa ana akfikumul aswaqa o wi gueɗe ɗiɗi mbatten onon fof jahon janoyen yaas e jeereji he bonnon jeereji ɗi min goto aldo kam e lamɗo e gardeɓe mum mi yana yaas mi bonna ɗo so ɗum ala min goto mi yeri yaas e jeereji mi bonna ɗi onon jahon kaɓore lamɗo e soldete ɗum kepten miniraɗo force noten mi bisimilla ala sam'un mawɗo goto e mabɓe kamɓe Yusuf kay gana jooɗe kañum Yusuf ko président nana jooɗe diwa kañum koɓe fewjata ko ƴeewayi ɗum kono sondel midi ni enen ndi mbawa ɗum tan o yetti kanko rawbil o dari o wi ayyuhal malik o wi lamɗo lataruddanna alayna akhana aw la ashayanna sayhatan la yabqa bi misra imratun hamilu illa wadat geɗe ɗiɗi batta tottita min miñamen min nawmo joni joni force so ɗum ala mi haate wuuro he kala debbo cowinoɗo wuuro he bosa ko ɓurama fof mbaɗa
Yusuf yeccitaaki mo ni Yusuf cikka ko haala koko Yusuf tinani ni wonko haali waqamat ɗo haaldata Yusuf ɗo tan dari kullu si'ratin fi jasadi kala leeɓol gonnugol e ɓanndu makko dari leeɓi ɗi jalti comci makko hatta harajan min siyabi ha yalti leeɓi ɗi juli comci ɗi jalti boowal dari ciifi ni no mbaɗoɗo waɗata ni fa qala Yusuf libnin sagiri lahu Yusuf jogui ɓinguel tokkoñillel tan bawguel yaade tan o wi Yusuf ngel ya memma oya kille makko haaji tan cukri ngel ɗaɗi takki sara makko no wagge makko tan yaasa o defti tan fa masahu akhadha bi yadihi tan cukri nangi jungo makko tan detti o wi fa lamma masahu sakana ghadabu cukri ngel mem tan tikker net fa qala man masani minkum hole mon mem don woni wiide mawnira miñira makko ɓe hole mon mem don won mem ɗum ɗo de ɓe mbi ala koy wallahi hay goto amen memani lam yusika minna ahadun fa qala raw bil inna hada badru min badri yaqubi wodiri Allah ngel cukre ko ɓiɓɓe yaqubi jeeya sabu ngel sirani fa kadi basani en koɗo o yani yas lawol ɗimmol ɗo yani yas lawol ɗimmol fa qama Yusuf ilayhi Yusuf ummi e jaaru gon fayto makko fa wakazahu bi rijlihi Yusuf wim petal tel wa akhadha min yadihi jaggi jungo makko fa waga ala ɓaɗi mo zido ka o yene leydi Yusuf dare dow makko wa qala lahu Yusuf wiɓe antum ya masaral abraniyina tazamuna an la adan shay'un minkum asadda minkum oɗon ngaajo hay goto ala ɓuɗɗo on tiid ana ɗum ngaajo onon abraniyen ko cikkoy ala neɗɗo wawi moɗon ɗo noon so ko jiɗɗo fof gaddon ɗam mine mbawi on ɗum ngaajo ɗon ko ala bawɗo fii ɗon kono kala mo gaddu men fii ɗum ha e mayde ngel falamma ra'aw ma nazala bihim hankadi ɓe jii ko jippe maɓɓe ko wa ra'aw an la sabila ila al khilas ɓe gandi hankadi ɓoccidde miñiraɗo o laawol ala hata u ɓe jenkini wa zallalu ɓe koyfini wa qalu ya ayyuhal aziz inna lahu ay ɗo ɓe jamɗini ɓe mbi ya ayyuhal aziz he malam inna lahu aban cheikhan kabiran ay omo jiiɗa omo jogui baaba neejo okkos kadi en yiɗimo ha ɓurti ɓiyum oya maayi ene jaggimo kanko so min goppimo ɗo baaba mi wawi mayde de baaɓe amen ne wawi mayde joni min jiiɗi fakul ahadana makanahu nanga goto amen mbatta ɗum maccuɗo wonkomo min jaada e makko inna saw minen naraka min jima an minen muhsinina koye moƴƴinɓe golle jeeɗa an golle ma fof ne moƴƴi qala Yusuf jaabiɓe wi ma'azallahi mboɗo mooli Allah e wadde ɗum an na'khudha illa man wajadna mata'ana de min nangata so wana mo min tawi kaake amen e muɗum illa man wajadna mata'ana indahu mo min tawi kaake mum kaake amen e mum on tan min nangata goɗɗo min ngala mo ha jeelaɓe mon ay o wiyani gujjuɗo sabu rentade fenade o wi ko min tawi kaake amen e mum o wiyani gujjuɗo kaake amen o wi o wujjaani ɗum tagi o wiyani gujjuɗo o wi ko ay taharrusan min al kadib sabu rentade fenade o wi ko momin tawi kaakel amen e mum innano minen isan so min nangi goɗɗo ko wona kanko la zalimuna ko min toñɓe de min mbatta ɗum Allah wi falamma stay asu nde ɓe pipti minhu e makko heɓtude miñiraɗo o halasu ɓe polli najiyen eɓe gunnodiri ɓe ndeeyi seeɗa qala kabiruhum mawɗo maɓɓe duuɓi o biteɗo raw bir woni ɓe ko ra'ya woni ɓe ko yahuda hen goto wi alam ta'lamu beele on ganda anna abakum sabu bamon qad akhadha alaykum mawhiqan on gandi kay bamon nangino men aadi wondino min allahi to Allah wonde en ngeɓota o min qablu ko adino kadi Yusuf en gadodiri e makko kono en mbaɗani oɗon en gadodiri makko artirde sen nawtani mo min de dal min qablu ma farratum fi Yusufa ko belsin ɗon to Yusuf en belsininomo Yusuf ɗo min de kam dal falan abraha arda min kam mi serata e leydi ndi hatta ya'zana li abiya ha babam yamirami yomi artu aw yahkuma Allahu li walla Allah ñawanami ɓoccidde miñam o min ko ɗo gonanmi wuure he mbaɗoɗa hamo hawa jaɓa mi nawta miñam walla baba téléphone am ɗo windami lettere mi arta min ko kama en somi heɓanimo hotta koye ɓe kooti kamɓe huwa Allah no khairul hakimin kanko ɓuri nundude kala ñaawo irji u duttoɗe koote ila abikum pewte to bammon fa qulu mbiye ya abana e baabi amen innabanaka saraka ɓiye wujji wa ma shahidna minen noon min ceedaki e makko illa bima alimna so wona ko min janana ko mamin ji nde min kaali ha anani wa ma kunna min laatanoki lil ghaybi warande birnal hafidina ko min reenoɓe so min gandi so min jaadema ko mo wujji min jatoro e makko
baba was'alil qaryata ey was'al ahlal qaryati wana wuro nande tan nande ko yimɓe wuro Allah ene waɗa noon ñande kan yukhadi'una Allah yukhadi'una rasulallah mudaf itte mudafu ilay lomte masgal mudafu o watte hen mudafu ilay yo itte natta wadde ko joni mudafu ilay mudafu o yalta ha laaɓa mudafu ilayhi lomto ay was'al ahlal qaryati ko ti wonno joni noon ahla o ittama masgal ahla o watta e qaryata was'alil qaryata namde wuro ngo o bi mana yimɓe wuro allati ngon wuro kunna fiha ngomin gonno e mum ngo hade babiraɗo o tumde ɓe mbarimo kadi ɗum ɓe mbiri noon wuro ngo min jaano ngo wuro Yusuf ngo téléphone to walla windi toon lettere namdoɗaɓe wal ira e sete allati no ɓen akbalna fiha ɓe min kawruno ɗon yimɓe kan'aniyankoɓe wuro maɓɓe woni yimɓe mumen garno ɓen kadi kawre guyke namde ɓen kadi baba o inna la sadiqun baba ko min kaali ko gonga de ɓe kaali ɗum ɓe kanan babiraɗo babiraɗo ko jaabiɓe babe bal accu sawwalat lakum anfusukum amran suuɗani on fittanu mon alhaali mbaɗɗon hono ko mbannon ɗon ko tan o batti ɗum fa sabrun jamilun muñal jongal tan mi muñiri Allah gasi asallahu yama jo Allah an yetini bihim artiranemi kamɓe fo jami an kamɓe fof min ene wawi Allah ni ene wawi Yusuf ni woɗum taw o mayani no babiraɗo wi o wi Yusuf ni mo mbiɗon maayi o ene wawi taw o mayani ni yamani hay Yusuf arta asallahu yatini bihim jami an kam fof emi wawi ɓe gara innahu sabu Allah wal alimu kanko woni ganduɗo al haalam al hakimu ñeñuɗo e golle wata walla urunkiti an hum ga mabɓe waasi haaldude mabɓe wa qala wiya asafa ha sumnu am ala Yusuf tan leɗi woɓe yabbar aynahu guite makko danmi mbi tal ɓaleri ndi natti daneri yalta minal husni sabu sumnu kono foof wakkati mum ko mottuɗo tikkete a andata wonko mettatamo andi kasmu ko hunde mettuma kala jiiɗo mo andata o sunnu ɓuuri wawde warde fof ko sunnu mottaɗo aɗa suni nder ma Allah tan andi sunnu oɗo foti kono ala bawɗo yiidema ha anda wonko mettuma on sunnu ɓuuri wawde warde kono sunnu kaalaɗo tan natta sa sunima tan haali tan kasi a serti hen kewɗa ko sertude hen kono sa muttina kewɗa sa alena joni maya kanko noon o mutti tikkede o huwa kabri qaalu ɓe mbi tallahi min gondiri Allah tafta'u tadhkuru Yusufa baba an a serata tafta'u la tafta'u a serata tadhkuru Yusufa aɗa micco Yusuf hatta takuna haradan ha jiwa e halkare aw takuna min al halki walla mayani baba an a serata aɗa micco Yusuf ha maya walla ha ndara mayta baba Yusuf guila Yusuf may ha duuɓi nogas o kadi o ka arani wurata hade ko deƴƴi deƴƴere makko kanko baba o andi ko andumo gaala o wiiɓe innama asku bathi holko adanimo wiide noon kanko babiraɗo woni sababu lima warada annahu kana li yaquba sakhsun muwakhil lahu kanko yaquba omo jogui sehil sehil o ko sehil makko feewi فقال له ذات يوم سهيل أويمو يا يعقوب ما الذي أذهب بصرك أنا كيف مالي ونبيده وما الذي قوس ظهرك كيف ما كي كتوري كون سبابه قال أما الذي أذهب بصري فالبكاء على يوسف جيتام ديكو نبي ديكو غويانو يوسف كو وأما الذي قوس ظهري فتبيكو كيتام كي توريكو فالحزن على بنيامين بينغيلام بيدي بنيامين سونو ناي كيتام كي جبريل نو اري مكو جبريل تلي بي يعقوب ان الله يقرئك السلام الله وي ان سلمين ما ويقول لك الله وي ما اما تستحي ان تسكو الي بلكا كرسو وليتادن نعم وي الله وي ما بلكا كرسو وليتادم وي على انما اسكو كاي بسي وحزني الى الله dum adamo wiide non innama asku basti ko gollitimi sunnu am bastu e husnu woɗɗodirani bastu ko sunnu mo ganda mo saktaka husnu ko sunnu kaalaɗo o wi sunnu kaalaɗo e sunnu mo haalaka o fof mettam ɗe e sunnam o ala mo gollitimi so wona Allah innama asku basti o husni ilallah
ay gullitimi bassi mettam o husni e sunnu am gullitimi ko minal umma o anani ko Allah limo husni ila Allah ko Allah Allah kadi ne andi ko kañum wulliti sa yi Allah ne felamo tan kono mbiɗen ni wonko mbaɗata an daña baraji goɗɗo so waɗi ɗum ko bakkat dañata wonko mbiɓami won Ibrahima Boro so heeɓiɗa ɗo jeeɗo ne ƴakka mburu ene waɗi hen mayonnaise ene heeɓi ndere jeeɗo hucciri fu nangi ƴakka hay goto waɗaka kono won neɗɗo so heeɓiɗo nde ƴakka mburu ngo fottinat walla mbi won neɗɗo so heeɓi hakkude jeere ɗo ene ƴakka mburu e mayonnaise ngo fottinat jaar ko minen de mi tawi ɗakkade ƴakka o de kam waɗi ko boni ƴakkude mburu e mayonnaise tan hakkude jeere te hono makko en nan ɗon ƴakka ko capacité makko ko neɗɗo o ɓuuri ɗon ay kanko ne harme makko ƴakkuɗo mburu e mayonnaise kono ene dague Ibrahima Boro ƴakkuɗo mburu e mayonnaise e paama ɗum ko neɗɗo o ɓuuri ɗum kanko noon oɗo o Allah wi ko ɓuuri wullitade mo haalani o fota haalani ɗum fota haalande kono ko haali ko on kañum namdi dem kanko haalani ɗum kono Allah wi ko fota haalande woni ɗum Allah feljum kono wona bakka wa a'lamu o kanko baaba o wi mboɗo andi minallahi to Allah to ma la ta'lamuna ko on ganda kanko no wi sukaɓe wonko ganduɓita Allah kono on ganda andi sukaɓe mbi ko Yusuf maayi te kanko o bono wiya Yusuf ko gartowo e pelli mo mbimo a baba an kama serta mi Yusuf hane mayiɗa fo wona noon mbi eyyi o wi holko woni sababu lima ruwiya anna malakal mawti malayka mayde meeɗino arde ari juurade mo kanko Yaqub faqala lahu o wi malayka mayde faqala lahu Yaqub ayyuhal maliku tayyibu rihuhu al-hasanu suratuhu al-karimu ala rabbih ehe ma malayka mo ganda hendu mum no uuri mbaadi mum no yooɗi tedduɗo to Allah hal qabatta ruha ibni ɓiyam biyeteɗo Yusuf o a heeɓi fitta a jaɓi fittade mo a waɗi mo malayka mayde wimo ala la ɓi Yusuf mi meeɗa warde mo taw o andi haggadi Yusuf ma hen eyyi taade ko Azraïl waranno yimɓe i Azraïl meeɗa warde mo taw te omo andi kam Yusuf nana e aduna he omo andi kam hawnaki mawyi ɗum woni wa alam min allahi ma la ta'lamu donc gandude Allah on ganda o haalde Azraïl kam kamɓe wi kaldane Azraïl kam pi ko mayi on saaha faɗabat nafsu Yaquba fittano Yaquba welti waɗami a fi ru'yatihi waɗami ni no yiyoydemo on saaha o wi sababu o wi no ya bani yadhabu o wi ɓiɓɓe makko ɓe o wi pokkite jeehe fata hassasu bittoye min Yusufa wa akhihi jeehe bittoye Yusuf minum ƴeewoyeɓe wala tay asu hoto fiftode min rawhillahi yurmede Allah innahu ko woni fi la yey asu fiftata ko min rawhillahi yurmede Allah lil qawmul kafir so nañi ɓe hefete fanɗala guna wo misal ƴeewoye paye wuuro to payete coɓoy ɗo gawto ƴeewoyemo to e payi toon wiyama noon waɗi ɓe wiide paak toon yoɓe duttoto wuuro to nde ɓiɓɓe ɓe kaalanimo bimi annani sababu maqal annal awladahu lamma akhbaruhu bi sirati maliki misra ndeɓe kaalimo jikku président o wa kamali haalihi e timmugol alhaali fi jami aqwalihi wa afalihi konngudimo fof ko goonga golle mum fof goonga a hassat yaqubu nafsa waɗami a an yakuna huwa Yusuf kanko Yaquba to nder makko no naniri président leydi misra o golle mum e konngudi mum e ko waɗata ko fittanu makko dal ɗamini o wona président ɓol o ko ɓii ko ɗum noon woni waɗi wiide ɓe pokki ɓe jata joni noon nde ɓiɓɓe ɓe payeyade hina amara awladahu an yadhabu li ya'tu bi khabar yusufa nde o yamiri ɓiɓɓe ɓe yo jangaddanemo khabar Yusuf wa akhihi minum kataba lahum kitaban windi lettere fewde président ministre o windi lettere fewde toon lima habisa endahu bunyamin nde ƴettiɓe bunyamin tongi ɗum woppi ɗum toon haɗi ɗum yaade o windi lettere o tottiɓe yoɓe tottoɓe lamɗo misra o wi lettere o ummi ko Yaquba Israila Allah oɗo lettere ummi ko Yaquba Israila ko maccuɗo Allah Israil ko ɗemgal yahud
ko zifuji kaldata noon firta ko maccuɗo israila isra ko maccuɗo ila woni Allah ko maccuɗo Allah biyeteɗo yaquba andi israila ko yaquba biyete noon sa teski nanata nder Qur'an illa ma harrama israilu ala nafsi ko yaquba woni ɗon ko maccuɗo Allah woni ɗon yani ko kanko woni ɗon o wi letere ummi ko yaquba maccuɗo Allah on ɗon yaquba kadi ko ɓi ishaqa zabihullahi ko kirsananoɗo Allah ishaqa one ibnu ibrahima kañum ne jibin ɗum ko ibrahima khalilullahi sehil Allah min komi yaquba maccuɗo Allah baban ko ishaqa mo Allah yamirno yo hirse o ishaqa o ko ɓi musidɗo Allah holi on ibrahima khalilullahi ko annabi ɓi annabi ɓi annabi ɓi annabi ɓi annabi o wi letere o fayi koye maliku misra lamɗo misra amma baadu so ɗum ɓenni fa inna ahla baytin paama minen komin sharifaɓe wukkila binal bala jarabuyaji noon mbaɗama e amen ala ko min mbawi hen amma jaddi ibrahima so tawi ko tanam ibrahima fa suddat yadahu rijlahu ulgiya finnari fa sabara tanam ibrahima juuɗe mum kaɓɓama koyɗe mum kaɓɓama weddama e jeygol muñi saabu yamirore Allah wa amma ammi ismaila tawi ko babam cawdirbiri ismaila o fabtuliya bil ghurbati fi sigarihi kañum jibina tan yaltina wuuro woni tumaranke ha ma yitade babum fa sabara li amrillahi muñi wa amma abi ishaqa so tawi ko babam jibinɗomi o fabtuliya bi zabihi kañum ne jarriborama hirsede o wudi a sikkinu ala qafahu laaɓi fawa e dane makko e hoƴƴudu makko Allah sottirimo jawdi ummade aljanna nana to isra nana to sabi to asafati wa amma ana so tawi ko min noon fof omo haalana lamɗo misra o so tawi ko min fa kana li ibnun mboɗo joguino ɓiɗɗo wa kana ahabbu awladi ilayya dendagal ɓiɓɓe ɓe jibinmi on ɓurnomi yidde fa zahaba bihi ikhwatuhu ila al bariya ɓiɓɓe maɓɓe musidɓe makko mawnira makko jaade makko jeeri summa atawni bi qamisihi ɓe gaddanima wutte makko wutte o mulɗa han bi dami ene waɗa ƴiƴam ɓe mbi wa qalu qad akalahu ziɓo mbi ko boy ñamimo fa zahabat aynaya guitam jeehi nattumi yiita summa kana li ibnun akhahu min ummihi omo joguino mawni ko miñi ko kamɓe jiidi yumma on ɗon woni ɗo fa kuntu ata salla bihi mboɗo muncoro ɗum ko innaka noon habastahu mi nani noon a sokimo paama ɗum an lamɗo misra mi nani a sokimo wa za'amta annahu saraga mbiɗa o wujji gaƴiɗa ko wujji paama wa inna ahla baytin minen komin sharifaɓe la nasrugu min gujjata wala nalidu sariɗan min meeɗa jibinde gujju fa in radattuhu ilayya sa artirimo e am fa bisimilla ɗum ɓuuri moƴƴude wa illa da'awtu da'watan tudriku sabi'u min waladika sa artirani mo mami huuɗe kuddi ndi ma ya ha taniraɓe ma jeeɗi wiyamo arta joni teswit walla mi hunma kuddi ndi ganduɗa taniraɓe ma jeeɗiɗuma yetta ɗumen ɓiɓɓe ɓe nayi letere o ɓe totti Youssouf ɓe totti président leydi ndi Misra Youssouf falamma qara Youssouf kitaba abihi Youssouf jangi letere o hankanti istadda buka am bojji ɗi cet wa qalla sabruhu am muñal makko famɗi wa azhara nafsahu li ikhwati ɗo woni gandi ko jogori haalde ko falamma dakhalu alayhi nde ɓe gaare makko ɓe naati e ɗo wuuro makko ɓe gari ɗon ɓe gaddi letere o qaalu ɓe mbi ya ayyuhal azizu he ma lamɗo massana heeɓi min wa ahlana minen e bandiraɓe amen heeɓi min addurru lor wa jiina min gardi noon ɓe bidatin kalis mo ganduɗa musjatin duñeteɗo kaali way hono ugiyeni kaali mo moƴƴani kola ara min jiiɗa o kaali ala volable ko kaali guine tan e musjatin joni tino fa awfi lanal kayla min ñaaguima timminen ɓiɓɓe to wata saddaqa alayna cakkoɗa min tinno hoto ruttu kalis o inna allaha allah yejzil mutasaddiqina allah woni joɓowo kala sakkotoɗo wallu min o jangi leete o qala lahum o wiiɓe hal alimtum ma fa'altum bi yusufa oɗon gandi ko mbanno ɗon Youssouf
oɗon gandi ɗum oɗon piinomo on jeeyimo on mbaɗimo huunde fof oɗon gandi on ciftori ɗum wa akhi e miñi ko o nde Yousuf yehi nde oɗon gandi ko ɓaɗan ɗon miñi ko one kadi id antum jahiluna tumane majjuɗon on ganda ko Yousuf jogoɗo wonoyde qaalu nde ɓen ƴeewi no Yousuf haaldini Yousuf wiɓe oɗon gandi ko mbannoɗon Yousuf e miñum Yousuf nde yehi nde on pii ɗum on mbaɗi ɗum hunde fof miñiraɗo o nde yehi nde ala fof ko mbaɗani ɗum oɗon ciftori ɗum nde ɓe keeɗi ko haali ko tan ɓe ƴeewi no wayni ɓe ƴeewi jikku makko o ɓe ƴeewi no way yodde ni ɓe mbi a innaka la anta Yousuf ƴeeti ka Yousuf de ande ende ka Yousuf de qala ana Yousuf o min kono Yousuf wa hada akhi o ko miñam minen jiiɗi may baba qad manna Allahu alayna Allah moƴƴani min aha e Allah moƴƴini en fof en denti Allah moƴƴani min moƴƴani on enen fof en denti innahu ko woni fi man yettagi kala mo huli Allah wa yasbiru huli boni kala ko heɓi ɗum fa inna Allaha Allah la yudi ajal muhsinin Allah yebata ko joddi moƴƴinde de qaalu ɓe jaabimo ɓe mbi Yousuf tallahi lagad atharaka Allahu alayna min gondiri Allah lagad atharaka Allahu alayna wallahi Allah ɓurnima e dow amen wa in ko woni fi kunna min laatinamde kala haali ina komin bakkudinde e komin mbanno ko qala Yousuf heɓɓiti wiɓe la tasriba aleykum l yawma felore ala e mon hannde ala yahfirullahu lakum Allah yaafima on ko mbanno ko fof Allah yaafima o huwa Allah arhamur rahimin kala jurmotoɗo Allah ɓuuri wawde yurmade ɗum Allah yaafima on kasi Yousuf noon wi ɓe jippina kam ɓe jippina e teddungal Yousuf no way teddude annahum lamma arafuhu Yousuf jippiniɓe ene teddiniɓe ko ɓuuri ko teddinannoɓe nde ɓe gandi han kadi Yousuf ɓe gandi hen kadi ko Yousuf woni ɗo e mbimo innaka tad'una bukratan wa asiyan ila da'ami wa nahnu nastahyi minka mimma taqaddam minna ilayka aɗa nodda min yo min gar min ñaama subaka aɗa nodda min yo min gar min ñaama beetawe aɗa nodda min gar min ñaama jamma te minen emin kersi holko hersi min ko min mbannama ko adi joni min jiɗi ko jaafoɗami min jaaha e gacce min mbawa joɗade ɗo jaafoɗami tan min koota Yousuf wiɓe ala Yousuf wiɓe inna ahla misra kanu yanzuruna ilayya bi aynil ubudiyati ay leydi ni mumdas dartamo yiitade maccugako kam fof mbiyata ko maccuɗo saabu ɓe mbewi kewide subhana man balaga abdan bi abi isrina dirhaman ma balaga eɓe kewi wiide senade woode ni dokkuɗo maccuɗo jeeyanoɗo buuɗi nogas hono ko dañi ko eɓe toujours ɗum mbiyata mi dañi ko dañmi ko kono ɓe kuccita ɓe mbiyata senade woode ni jeeyaɗo Allah dokkuɗo maccuɗo jeeyanoɗo buuɗi nogas ko rokki ɗum ko maccuɗo so wonti persida asa yimɓe kaawe ɗum noon wala gan surriftu bikum ay joni mi teddiri saabu moon holko adini teddiri saabu moon kamɓe fof eɓe gandi annabi Yaquba ko annabi eɓe gandi onon kon ɓiɓɓe makko eɓe gandi onon kam kon rimɓe joni ɓe gandi komi koye mon jeeyami ɓe gandi wona maccuɗo min kam mi teddiri saabu moon joɗɗe ɓe mbi dal yaafumin tan yaafumin dal yaafumin tan dal tin yaafumin on saaha noon o wadde idhabu bi qamisi hada nawe wuttam oɗo eywa kamis wutte mo Ibrahima ne wedda e jeygu wutte mo ɓornano o ay gonnoɗo e nder dangayel o on wutte on wutte kala gonɗuɗo e sunnu so wutte o yene mum iwat hen joni noon ko Jibrilu yamiri mo yo neldo mo wutte o Jibril wimo inna fiha rihan wala yulqa ala mubtali illa ufiya hendu gonɗo e wutte o kala gonɗo e jarabuya so hendu ndu yene mum sellat alay fa alquhu beddeɗemo ala wajhi abi e yeeso babam yaati wattida basiran ko jiyo wona babam gumɗo beddeme ko tan no wattoyide wa atuni son jeehi gaddane kam mbiya haari comme koleji mon ajma ina dendagal walamma fasalatil iru nde sete o immi ɗon jaltiɗo diwan Yousuf qala abuhum babiraɗo on jooɗi andi to Yousuf woni ɗo eto wuuro babiraɗo on yarane balɗe jeetati to Yousuf woni ɗo eto babiraɗo woni to ene yarane balɗe jeetati joni Yahuda o wi ko kanko nawno wutte oyamo boy ñamno nde ɓe mbiyata boy ñamimo de kanko adduno wutte o sunini babiraɗo o joni kanko addata oɗo wutte kadi o weltinira babiraɗo ɓe tottimo wutte o hendu soggimo
yarate ko balɗe jeetati ɗo Yousuf lelin ɗo annabi Yakuba leli ne lelde babiraɓe ko wemɓe huɗaɓe jeddata ko te ɗum wodani haalde ko wirni wodani ko wirni haale beta ko an andata ko wirdi kay Allah ne andina ko wirni ñande kala wona ko fala yuri ala gaybihi ahadan illa man irtada ɗeke wadde no woodi so tawi ko aɗa ƴoƴi kay sa nana arabe kay ana kay gaybu no woodi heddi ko ganda walla mbasa kono wan andude kay Yousuf bamu Yousuf ɗo leeli ɗo hakkude wuro ngo e wuro Yousuf ngo ko balɗe jeetati tan ummi o jooɗi liman hadara min banihi o awladihim ɓiɓɓe makko e ɓiɓɓe mumen no jooɗi sara makko o wi inni la ajudu riha Yousufa ɗo ɗo gonmi hendu Yousuf farkimal ɗo lawla an tufanniduna sanno wona hulde haɗa mun fennudemi kay hendu Yousuf farkimal qaalu ɓe mbimo ɓe jaabi babiraɗo mbi tallahi innaka la fi dalalika alqadim wallahi baba innaka no an la fi dalalika aɗa e puural ma alqadim ɓoyngal ngal e puural ma ɓoyngal ngal ha joni aɗa woni hen Yousuf mayi ko ɓoy baba falamma an jaa al basiru nde beltino o addi hol on yahuda alqahu o ƴetti wutte o weddi ɗum ala wajhihi e yeeso baaba o fartadda baaba o rutti basiran ko jiyowo ɗaala baaba o wiɓe alam aqul lakum beele mi wiyano on inni no min a'lamu mboɗa andi min allahi to Allah to ma la ta'lamuna ko on ganda beele mi wiyano on noon qaalu ɓe mbi ya abana e baabi amen istahfir lana zunubana imsinano min bakkatuji amen innano minen kay kunna min laatima haɗiina ko min woofɓe baba min goofi de baba wallu min faami inna kunna hatiin qala babaraɗo o wi o ɗacci ha wendogo kanko baba o dari o woni julde hucciti funnanke falamma faraga min hande o gayni julde wendogo rafa yadayhi o ƴetti juuɗe makko o ɓamti wa qala allahumma ghfir li o wi joomam yaafumi jazai ƴenƴeram ala Yousuf ko ƴenƴinomi Yousuf ko yaafumi wa qillati sabri e famɗude muñalam e coftirɗe abo anani wa qillati sabri e famɗude muñalam ko donkomi munji waghfir li awladi yaafo sukaɓam ɓe ma ataw ilayya ko mbaɗimi ko wa ila akhim keɓe mbaɗiminiɓe Yousufa ko fa awhallahu ilayhi Allah wahyimo kanko annabi Yaquba wi anni qad ghafartu laka wa lahum ajma'in mi yaafi mamama mi yaafi mamaɓe te kadi mi wattanimi hen goɗɗum kamɓe ɓiɓɓe maɓe pop mi takkaniɓe garat goto fof woni annabi mi waɗiɓe annabaɓe mi yaafi ma mi wattiɓe annabaɓe kasi ko fof mi nomi ɗum général min tawi Allah wi min jeeyi mi yaafimo kon so nanggana ɓe cukde so fiiɗi wayra wullude no mbawi se hande ɓe ni so ɓe garti e ngol wooda mo nanganɗo hen addana hen gotel tan gay a faami ɗon de eyyo ɗum woni ñande aljuma waɗacci ha aljuma wa qala ila ittima e Yousufa wiyama o rendo e Yousuf ndew yetti Yousuf nde kanko Yousuf ɓe dari omo duwonoɓe wiyama o hucciti funnange omo dari omo duwo Yousuf hetti caggal makko ene wiya amin kamɓe heddiɓe fof dari caggal mabɓe eɓe jenkini ha Jibril telli Jibril inna allaha qad ajaba da'wataka Allah jaabimo duwama fi waladika ɓi o wa agada mawasiga hum ba'daka ala nubuwati Allah wi fiɓodiri e mabɓe caggal ma wonde ɓe annabaɓe koɓe annabaɓe gonata woni noon hada in sahafa huwa dalil ala nubuwatihim ɗum ɗo so tawi oɗo qissa so selli woni dalil koɓe annabaɓe o ijaabu amma waqa'a minhum bima marra wona ko yani hakkude mabɓe mum ko Allah no ñawiron ala ko wawa hen woni falamma dakhalu ala Yousufa nde ɓe naati to Yousufa awa ilayhi tappi fewde makko abawayhi yum makko e bam makko woni wiɓe ko yum makko gogre gogo wi makko cawdiɗo wa qala o wiɓe udkhulu misra naati wuro ngo inchallahu so tawi Allah haaji aminina ko on hooliɓe wa rafa'a abawayhi o ƴetti bam makko o joƴƴini ɗum o ƴetti yum makko o joƴƴini ɗum alal arsi e dow diwa he wa kharru ɓe pukkani lahu babiraɗo o sujjadan eɓe mbaɗi a sali wona sujude ni de o sali sujude ni ko Allah tan o wona Allah waɗantake ɗum ko sali ɓe mbaɗanimo o waɗani ɓe sali kanko babiraɗo o waɗani Yousuf sali miñiraɓe ɓe mbaɗa Yousuf sali yummiraɗo waɗanimo sali ɗum woni koyɗol ngola sujude in hina in ko turate waɗani
nayitade ha joni catholique en ɓe mbaɗa noon mbaɗani ɗiɗi wona sujude ni ɗum woodani wa qala o wi kanko Yusuf o wi ya abati baba hada ta'wilu ru'yaya ɗum ɗo woni facce koyɗolam min qablu ko adino koyɗol ngol koyɗol ngol nani ari ana wi ko yiiɓe hada ashara kawkaban wa samsa wal qamara ra'aytum li sajidin gati ɗum yino ɗum ari qad ja'alaha rabbi haqqan joomam waɗi ɗum ko goonga wa qad ahsana biya Allah noon moƴƴani kam id akhrajani min as-sijni tuma nde o yaltinimi e kaso ay o sali haalde nde o yalte woyndu nde wonno so haali nde jaltumi e woyndu nde ɓe ciftoran koɓe bannoma ko o yiiɗa ɗum noon o wi tan ko id akhrajani min as-sijni nde Allah yaltinimi e kaso ani hakkude kaso e yalte kay wonko lombino ɗon piggal ngal e yalte e woyndu ɗum kono sali haalde saabu teddugal o yiiɗa hertindeɓe wa jaa bikum Allah itti on addi on minal badi ummade gure ladde andi Yusuf en ko yimɓe baadi en ko nguron tokoson beelel baadi en ko hen konno ko geloɗi ko joom bey en baadi en ko fulɓe min baadi caggal annadaga cheyɗanu caggal nde seyɗani bonni bayni hakkunamo bayna ihwati e miñiraɓam e mawniraɓam inna rabbi joomam laɗifun ko newaniɗo lima yachau ko haaji innahu kanko Allah huwa al alimu kanko woni ganɗo e tago makko alhakimu ñeñuɗe e golle wiyama babiraɗo o woni ɗon ɓe gondi ɗon fodde duuɓi nogas e nayyi nde babiraɗo o fuɗɗi mayde woni ɓe ko duuɓi sappo e jeeɗiɗi nde babiraɗo o fuɗɗi mayde ayyo wiyama ñalawma arata o kam ko jaɓɓugal jongal wiyama nde ɓe gummi wuuro mabɓe eɓe ngara kanko masalan annabi Yaquba omo arde sukaɓe ɓe eɓe ngara ɓe ngari hankkadi ɓiɗɗo omo nangi juuɗe makko ɓiɗɗo Yahuda o omo janggi juuɗe muɗum omo ara annabi Yusuf yaltiti ujunnaje 4 soldat mbaɗɗi e misranaɓe fof mbaɗɗi eɓe jaɓɓoyo annabi Yaquba yarta ko koyɗe ene tuggi e juuɗe ɓiɓe mbiyeteɗo Yahuda no mawɗo waɗata ni tan nde o yi pucci ɗi o yi yimɓe ɓe o wi Yahuda o ko président misra o walla Yahuda wi ala o ko ɓiye Yusuf ko ɓiye Yusuf nde o ɓalli Yusuf ɓallimo o ɓalli ɗum Yusuf wi ne salminamo annabi malika bi Jibril wi ala ɗaccu aɗo e salmindema babiraɗo o salmina Yaquba wi assalamu aleyka ya madhabal ahzani ehe ma yehirde sunnuji yo kisal Allah wonema wiyama kamɓe ɗiɗi fof ɓe danodiri ɓe mbayɗi ɗum ɓiɗɗo e jinnaɗo mbaddata ni ɓe goyi Yusuf baba a woyi ha guite ma jeehi beela anda ñalawma yamal qiyamata men kawriyanno babiraɗo wi mboɗo andi kay kono noon kulnomi ko jaaɗa ka cukalel haade diine ma ɓoorede so diine ma ɓoorama en jiidirta paata ko jeygol paye aljanna ɗum noon en jiidirta ɗum kulnomi kono noon Allah waɗiri ni moƴƴi tan wiyama hay Jibrilu are mabɓe ladde nde fof ne ñanta Jibril wi Yaquba ƴeew ladde nde ƴeew weeyo ngo malaikaji fof nana mbeeyi kanji fof cunino ko cuniɗa ko hande kamɓe fof beltima ko beltiɗa ko ñaɗen cikkata ko darga pucci ɗi no kijirta hankandi kelrangaji ne dilla hankandi taballeji ne dilla yimmoɓe ne jima gulaɗi ne kuljinaɗi ene gol ñande hen ko ñalawma sappo harar wonno ñande hen ɓe jiidiri sappo harar ne heewi ko waɗi heewi ko waɗi sappo harar mbaɗi yeede yo hoore wona a faami ɗon de o wi kanko Yusufa o serti e babiraɗo woni wiɓe duuɓi capanɗe nayi wiɓe duuɓi capanɗe jeetati eywa Yusuf noon babiraɗo o maayi Yusuf ubbimo babiraɗo o wi noon so tawi aɗa yalta wuuro ngo ubbitami nawtami o rutti to misra o woni ɗon fodde balɗe duuɓi nogas e tati kanko Yusuf o wurti walamma tamma amruhu ɓe alhaali makko hankadi yonti timmude wa alima an laya duuma o andi hankadi o wona keddotoɗo kanko Yusuf tagat nafsahu ilal maliki da'i o yindi fittanoma ko fewde lamɗo duumiɗo hoɗo on Allah o wi rabbi qad ataytini minal mulki o wi joomam an rokkunomi laamu wona laamu ngu fof noon dokkuɗami ko minal mulki o wi faminde ko wona fofof huunde e laamu ma a tottinani Allah rokkata fofof o menet tan Allah rokkarama laamu fof ko minal mulki o wi wa allamtani a andini kam min ta'wilil ahadis e facciro koyɗe
Allah faajira samawati wal ard an woni tagɗo asaman an tagi leydi an fuɗɗi asaman fuɗɗi leydi anta waliyi an woni keɗɗo alhaalam fi dunia aduna wal akhira tawaffani waram musliman komi juulɗo wa ali higini ƴengitinam bisalihin e moƴƴiɓe wiyama caggal duwa o wurti ko yontere wotere o may caggal nde haari kaha yontere wotere wuuri fa subhana man laqida ali mulkihi o wi senade wodi mo laamum gasata on ko Allah zalika Allah wi an nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Allah wonno e haalande nelaɗo ɗeɗo gueɗe kewino joni noon gissa o gasi Allah ne haalanamo Allah wimo an nelaɗo ɗum ɗo min an ba'il gaybi koye habaruji birnidi a tawanoka nuhihi min bahyi ɗum ilayka fewde ma wa ma kunta ladayhim ala tanoki aɗa woni ɗo mabɓe id ajma'u amrahum tumane kamɓe mawniraɓe Yusuf nde ɓe pewji wadde Yusuf ɗeɗo gueɗe a tawaka hum yamkuruna e pewje a tawanoka ko min haalanma wana wa ma aksaru nnasi kono heewa ko wonani ko heewi e makkanaɓe walaw harasta hay sa rerɗi wonani ko heewe mabɓe ɓe muminina enen gomɗina makkanaɓe wonoɓe hen julɓe kewani Allah wimo noon Allah wi an Mouhammadou hay sa yiɗi a yiɗi makkanaɓe wonde ɓe julɓe heewani ha ñalawma hande hay subaka hande o Madina naɓe ɓuuri makkanaɓe ha ɗo hay a subaka hande Madina naji ɓuuri makkanaji moƴƴude kamɓe ɓuuri labde deedi kamɓe ɓuuri moƴƴude ha ñalawma hande o ha subaka hande o sa yeehi makka ma taw ɗum gila nden ɓe moƴƴani tan makkanaji moƴƴani wona suudu ndu hay goto ayi ko mbaɗata makka ayi weɓe huuɗaɓe ɓe Allah huuɗi ɓe sa wini ɓe mbiya ɗum ala makka e haɗa ala fa makka i makka ko woni toon makka ala ko woni toon ni i sanno makka ne moƴƴuno ko jaltinta nelaɗal i ko mbaɗa toon ƴeewoyde haɗa ko mbaɗa toon an kay saɗa jogui haɗa e rokku sa ala deƴƴi kono o yoɓe jaa makka ika mbaɗa toon i wonatani ɓe fiya to yaltina ika mbaɗa toon kam moƴƴo ala toon so moƴƴo no wonno makka kay o yaltata moƴƴo woni ko Madina to ɓen moƴƴi ɓen moƴƴi wa ma tasaluhum alayhi Allah wi an Muhammadu kalantaɓe kamɓe makkanaɓe ko a nagaki ɓe min ajirin jobdi in huwa wonani qur'ana illa zikrun so wona ko wa'du lil alamina wonande binde waka ayin heewi min ayatin e kawniɗe gotin paago hattan Allah fi samawati wal ardi ene wone asamanuji ene wone leydi yamurruna alayha kamɓe makkanaɓe eɓe birto ɗum heewi kawniɗe gonɗe asaman eɓe daara kono ɓe ɗurno heewni kawniɗe gonɗe leydi eɓe daara kono ɓe ɗurno hon kamɓe an ha ga kawne mu'riɗo ɓe ɗurni ɓe mijotako wa ma yuminu aksarum billahi gonɗinani ko heewe mabɓe e Allah ɓe gonɗinani wonde Allah woni tagɗo ɓe gonɗinani Allah arsiqinta illa wa hum mushrikun so wona ɓe ndendinayi Allah dewal ko wona Allah ewa kanu yaquluna fi talbiyatihim seɓe bangotono suudu kaaba kamɓe heefereɓe makkanaɓe ɓe mbiya labbayka la sharika laka illa sharikan huwa laka ni ɓe kewno wiide labbayka mi notimama an Allah la sharika laka dendidiɗo alanama illa sharikan huwa laka so wona mo ndenduɗa ota eyyi mo ndenduɗa ko jaleɓeji mabɓe ni ɓe mbiyatno wama anani wama malakun yu'inunaha eyyi afa aminu Allah wi mbete ɓe kooloto an te'tiyahum daratan ɓe gasiyatun nanñoji min adabillahi lebte Allah aw te'tiyahum sa'atu walla darga ara maɓe bagtata ne betti wom la shurun tawɓe tinani kul wiɓe hajihi ɗum ɗo sabili woni lawalam adu ila Allah mboɗo nodda fewde diine Allah ala basiratin e hujjaji peñƴi ana no min waman ittaba'ani e kala dewnoɗo e am kala dewɗo e am julɗo e min nodda fewde Allah wa subhanallahi senade wodani Allah wama ana wonani min minal mushrikina koye heefereɓe rewoɓe jele Allah wa ma arsalna min qablika min nelani ko adinoma illa rijalan so wana worɓe yuhaɓe ene mbahiye ilayhim fewde mumen mi meeɗani nelde so wonama neɗɗo mi nelani so wona neɗɗo mi meeɗani nelde maleyka Allah mi meeɗani nelde maleyka anani min ahlil qura e jomiraɓe guure ko neɗɗo tan nelani mi meeɗani nelde maleyka min aha bisimillah afalam yasiru Allah wi beele kamɓe makkanaɓe ɓe jahani fil ardi e leydi ndi fa yanzuru ɓe daara kayfa kana hono latori aqibatu wattande allazina no ɓen min qablihim adinoɓe ɓe wala darul akhirati ay galle aljanna khayrun ɓuuri moƴƴande lilladina wonande ɓen ittagaw ɓe ganduɗa ko hulɓe Allah afala yaqiluna ko hayɓe jogo haqqillaji kamɓe makkanaɓe ɓe gomnen hatta ida stay asar rusulu ha so tawi fiftima nelaɓe wa zannuji nelaɓe jananama annahu wonde kañumen kadi kuzibu pennama an kandi jaahum nasruna ballal amen aray mabɓe
fanunji walla fanunajji fanunji min danda walla fanunajji min danda man nasa'u min bela minen goni dandoɓe mo min bela wala yuraddu o wiruttetake ba'suna lette amen anil qawmil mujrimina gayimɓe bakkodin laqad kana wallahi latima fi qasasihim qissaji annabaɓe woni hen ibratun teskuya li ulil albabi wonande jomiraɓe haqqillaji ma kana hadha alquran wanani oɗo qur'ana hadisan hananani mo wonde yewtere yuftara ene fepide walakin ko woni qur'ana tasdiqa ko gonɗingol allazi nden hunde bayna yadayhi ko adile e defte gadiɗe nde kayre ko ɗum de gonɗinta wa tafsila ko penningol kulli shay'in kala hunde yo hunde ko neɗɗo harjina e diine o hudan kene peewal ummarade majjere wa rahmatan kone jurum kono ko li qawmin yu'minuna wonani yimɓeɓe enen gonɗina Allah nde wonno ko ɓen goni naftortoɓe suratul ra'd simore nde ko noon nde wiyete makka ne jippi a faami so wona wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin yaqulu alladhina kafaru lasta mursalan ɗeɗo ko madina jippi walla wala wanna qur'anan suyida bihil jibalu konne kadi ko madina jippi koye keddiɗe fof ko makka o min fadailiha ene jeeya e ɗeɗo ɓuure ɗeɗo simore anna qira'ataha endal muhtadi tashalu khuruja ruhi biyama so tawi neɗɗo o jimama aɗa yanana woni koye mayde hankande sa janggi simore ne newna fittan makko yaltude sa janggi simore e yesso makko tan o mayat ɗon Allah newnamo yah o wasa tabbude bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah alif lam mim ra Allahu a'lam bi muradihi bi dhalika Allah andi muyani mi de karfeje tilka ɗeɗo ayaji jangataɗe ayatul kitabi woni ayaji qur'ana wallazi unzila ilayka min rabbika e nder hunde nde ganduɗa jippinade fewde ma ko nani de min rabbika ummarade ma de hunde jippinade ma ummarade Allah nde nden alhaqqu ko gonga sikki ala hen walakin akthara an-nasi ko heeɓe makkanaɓe noon la yu'minuna gona gomɗinoɓe ɗum allahu woni Allah allazi ko on rafa as-samawati ɓamtuɗo asaman bi ghayri amadin ko alda e piyoji tarawna ha oɗon jiya ɗum asaman nani hay piyo goto nangganimo hay senas goto nanggani asaman ayi hen gebbol caali kiri wona ko piyoji million gonɗo te ala no foti paɗɗo ni o wiyete Allah so aɗa yiɗi andude Allah ƴeew istamma stawa Allah wi fanditi alal arti e dow al arsi makko no haniri wa sakhara o elti kanko Allah as-samsa nangue wal qamara o elti lewru kullu nangue e lewru kala hen gotel yajiri ena doga e lawol mum li ajalin wonande lajal musamman innagal yawmal qiyamati yudabbiru al amra kanko woni fewjowo fiyakuji yufassilu al ayati kanko woni peññinowo dalillaji gotimpago hattan makko la'allakum belejo onon makkanaɓe bi liga e rabbikum e kawrangal jommon yawmal qiyamati tuuginuna oɗon janene wa huwa alladhi kanko woni on madda bertuɗo al arda leydi wa ja'ala o tagi fiha e leydi he rawasi ene mbiyata kaaƴ wa anharan o waɗi hen caali wa min kulli samarati e dendagal ɓesnoje ja'ala fiha o waɗe leydi he zawjayni façon-ngaji isnayni ɗiɗi kala dewel e gorel kala façon yo façon yoshi leyla omo hippira jamma annahara ñalawma jamma niɓɓere mum hippa ñalawma ay joni saɗa ƴeewa aɗa torsa ampoli aɗa a tintata ha mbatta torsude aɗa yiyana ara ala a tintata na torsa ampoli aɗa mi waɗi noon goɗɗo waɗani inna fi zalika wone ɗe gueɗe kaalaɗe la ayatin ko dalillaji gotin paago hattan Allah kono ko li qawmin wonande yimɓe yatafakkaru nde ɓene miijo golle Allah ko miijotoɗo golle Allah nde ko Allah waɗi ko on andata ɗum mo wandaka ɗum kay tekkotako ɗum alli wo fil ardi ene leydi he kadi qiɗa on taƴe luutodirɗe muta jawira tun takkodirɗe jaa ndi leydi ne haaƴi kala ko awa e mum fuɗata ndi leydi ne weeli hayso gawɗa hen ko tam ko mbawɗa awde hen fof fuɗa hayso ko worbo nder nde mbaɗɗa e fuɗat ene jogee leyɗele kala ko mbawɗa fuɗat ene jogee leyɗele kala ko mbawɗa wadde hen siidi mbaɗa hen tonoji ujunere engrais fuɗata Allah ko min waɗi noon te leydi ko gotir Allah wi ko min waɗi noon wa jannatun e gese min anabin reseji wa zar'in e gaweje sa yiɗi mbiya wa zar'un min anabin wa zar'un jannatun wa zar'un birrafi sa wi birrafi tati ko jannatun min anabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanun sinwanin sa yiɗi mbiyani hen sa yiɗi kadi mbiya jannatun min anabin wa zar'in kadi gaɗ fa zar'u o e anabu o natta fode wa mi giɗa fof mbaɗa ɓuurano ñawata aron kad andude dalil tan kono ɓuurano ñawnu ɗum yaɓani belɗa fof jangguira ala neɗɗo wawi hen ko masgal tan ko nahu tan ko masgal tan ɓuurano ñawata dal no famirta ɓuurano aɗa wawi diwde noon kono ñawnude yaɓani sa wofi ngal masgal tan woda ko jaɓi woda ko jaɓi tan
wa nakhilin e tamaroje sinwanin fosoŋaji puneji wa gayri sinwanin eɗi ngala puneji tusqa kanji pop ɗi jarnirte bima in wahidin ko ndiyam gotan tan tamaroje gawri makka ndemiri solat nana nuwa kini fof ko ndiyam goto ɗum ɗo wela ha ɓurta ɗum ɗo haaɗa ha ɓurta te ko ndiyam goto ɓerɗo wal baɗɗo noon ɗo gandata Allah Allah wi woni faddilu e min ɓurna ba'daha yoga mumen ala ba'di yoga fu ɗukli to bange ñamande ɗine mbeɗi ñamde ɗine metti Allah wi mi waɗi noon inna fi zalika wone ɗum ɗo la ayatin ko dalillaji Allah ko goto e ɗo min wonande yimɓe yaqiluna ɓene jogo haqqillaji Allah wi wa in tajab an Muhammadu sa haalama ko hefere ɓe pennuma mbi a kalta ko wona gonga fa ajabun ɓuuri hawnade kay qawlu ngo konngol maɓɓe konngol ɓe mbi a ida kunna turaban ɓe mbi so min gonti leydi a inna la fi khalqin jadidin ɓe mbi gontu tako heeso pul ɗum kay ɓuuri hawnade wiide kalta ko wona gonga kalta ko hawde so ɓe mbi wona gonga ɗum hawnade ɓuuri hawnade ko min takɗoɓe o mi wiya ɓe gurta ɓe mbi wona gonga ɗum ɓuuri hawnade woni fa ajabu qawluhu a ida kunna turaba faami bisimillahi ulaika alladina kamɓe goni ɓen kafaru yedduɓe bi rabbim joom mabɓe wa ulaika ɓeɗo kay al aglal lulluɗe fi a anaqi wone daɗe mabɓe wa ulaika ɓeɗo ashabunnari goni yimɓe jeygol hum kamɓe fi ha e jeygol he khalidun koɓe ñawanaɓe casal wa nasala aya garowo jippi ko fi istijalihim al azabi istihza an ɓe mbi yo lette ngar saabu jalkide mbi Allah wawa Allah wi wayastajilunaka eɓe keñininoma biseyyi'ati lefte qablal hasane ko adi yurmene woni yo lefte ngal yalfi ngal wiiɓe wa qad halat ɓennino min qablihim ko adinoɓe almasulatu lefte ɓennino hono mabɓe ko fennunoɓe min lettiɓen kamɓene min donkani lettude yoɓe tesko ɗum wa inna rabbaka joome la zu magfiratin ko joom kafragal linnasi wonande yimɓe ala zulmihim wondude e toñange mumen hayso ɓe tooñi Allah wi mboɗo yaafo neɗɗo ne tooña Allah yaafoma Allah wi miɗo yaafo ala zulmihim oɗo bi mana مع ظلمهم أفهم وإن ربك جوام لشديد العقاب كان كوني تشتد لت لمن عصاه ونند غفرم ويقول الذين كفروا كم به فرب بي لولا أنزل عليه كو هل جبني محمد آية هاولين من ربه أمة دي جوم هنا كو جبنا سورو جبنا يوسف جونغو جبنا موسى بنومي ناغر صالح pourquoi كان كون أدرا كاوني قال تعالى الذي إنما أنت منذر عن محمد كاجيسينو تان ko heddi ko min ala ko waddi ma so waday haat ko heddi ko min addata wala wali kulli qawmin wiibe ene wodani kala yimbe haadin annabi mo ene noddo be fewde Allah ya alamu Allah woni gandudo ma tahmilu kullu unha kala debbo ko ene rondo Allah min woni andi min tan andi ko debbo rondo to bele ko gorel walla ko dewel walla ko didon walla ko gotel Allah min tan andi heddi noon aɗa haala kawra hen aɗa haala kadi ulloɗa e ladde Allah jaɓata ay gueɗe ɗo wiide ɗe kanko tan andi ɗumen gueɗe joyi ne gooti ɓen yiiɗi kaala kawra hen siɗi mbasa huuɗe aɗa wawi haalde kawra wawi wiide toɓa janggo toɓa ɗum ko haalat tan ene waɗa ene wasa wadde o welat tan wa yunazzilu l-ghaytha wa ya'lamu ma fi l-arham wa ma tadri nafsun madha taksib neɗɗo holko heɓata janggo holto neɗɗo mayata e holde mayata o wi min goto andi biɗen haal fof fenat holde toɓata min tan andi biɗo haala fof fenat affaire tan kaala wona gonga hen saji wona fenade yawmitoya wona mbiya toɓa wasa tabde ñal ko e penaɗo Allah jaɓata ɗum ɗo koy ko jaɓata ɗum tan ɗum ko kanko tan wi an kanko tan andi ɓinguel dewel so hay docteur ɓe mbawi wadde gueɗe mabɓe mbiya ko ɓinguel gorel woni toon wonta dewel ɓe mbiya ko ɓinguel dewel wona gorel ɓe mbiya funeki taw wona gonga eɓe mbaɗa poisa kadi e mbaɗa gueɗe maɓɓe kadi poisa e reedu debbo ɓe mbi ɓinguel ngel mayi taw ma heɓe penat fof yiyama mais ɗum mboɗo jangguine ɗo hono oɗo masala woodi jeyaɗo Allah goto ɗo min jooɗodi ɗo aɗa haala o wi ɗum kam o wi kanko kam o wi kanko o yii ɗum yitere makko ko debbo makko wonno wona ɗum wuuro sooki ɗo debbo o garwi ɗo tampi docteur wi o naɓ ɗum wuuro sooki o nayi debbo o won ƴiƴam wona yaltude debbo ƴiƴam ɗum heewi docteur médecine o docteur Touba wonno ɗon waɗi gueɗe mum e debbo o wi ɓinguel ngel mayi o ɓinguel ngel ne wayno yoolima joni noon debbo o ha jibinde so wona oppiré so oppira tan o mayat ɓinguel ngel joni noon il faut o sowe ɓinguel ngel yaltine debbo o wuuro yo joni noon so tawi o jogui ɗo bandiraɓe yo ya ƴeewa bo debbo o nandi groupe ƴiƴam ara rokka debbo ƴiƴam oppiré o yaltani hôpital tan ɓi ko abbimo wimo artu
ar aɗo tawi ɓinguel debbo jibini ɓinguel ngel wuuri debbo jibini tene wuuri haydara o wide docteur o ari wimo minen gandal amen kanko ɗo haaɗi ɗum ɗo gandal Allah minen ko min gandi honko homayi ɗo gandal am hanno kono kay wonde kay ɗo baaɗe ni wuuro min meeɗa yiide sona e makko ɗum ɗon yente gandal wimi gandal Allah andata ko ɓe penat Allah jaɓata ɗum jafoɗami heƴani e makko kala ɓe ko bisimillahi anani Allah wi anani ya'lamu ma tahmilu kullu unsa kanko woni ganduɗo ko rondoto kala debbo so debbo so gorko wa ma taghidul arham ko ganda ko ustoto e rangaji ko wasata timmude ɓiɗɗo mo timmani o wi ko min andi ɓiɗɗo gonowo lebbi jeenayyi ɓiɗɗo ɓurtowo wa ma tasdadu e ko ɓurtata ɗon o wi ko min andi ene jogui ɓiɓɓe ene gona ha duuɓi 5 e reedu en jogui ɓiɓɓe wonoɓe reedu debbo ha duuɓi 5 en jogui ɓiɓɓe lebbi jeenayyi en jogui ɓiɓɓe lebbi 6 te wuura c'est ça haalim nder ko wona e ɓiɓɓe lebbi 6 wuurata koɓe penat ni kamɓe ɓuuri andude on ko kiccasi ako ko wasde andude ko haala ko ɗayre min muddatil hamli ey 9 ashhurin fa huwa ya'lamu al-hamla naqis Allah kadi andi reedu ustotoɗo an tilka al-mudda wa ma tazdadu wa ma tazidu fa huwa ya'lamu an-naqisa an tilka wa zaid alayha wala yakhfa alayhi shay'un min awqati al-hamli Allah ala ko majje huude faami ko ɓeydoto e ko ustoto fof ɓe andi faama ɗum o wi reedu aada yaari ko lebbi 9 kono en jangi sharia kam ne wona duuɓi 5 walla wa aqallu muddatil hamli 6 ashhurin ɓuri famɗude e muddatu reedu ko lebbi 6 so debbo jibiniɗo lebbi 6 no mbiɗen ko en gaybinam dañen bakkar kadi kala nde debbo jibiniri lebbi 6 ɓiɗɗo o wuuri en gaybinan dañen bakkar sariyankoɓe mbiyata debbo ene sella jibinira lebbi 6 mankuɗe balɗe 5 lebbi 6 mankuɗe balɗe 5 te waya isu wuura ko muddatul hamli waya isu kadi te wuura ay waqad yuladu li hadhihi al mudda waya isu neɗɗo jibine e oɗo mudda te wuura lebbi 6 mankuɗe balɗe 5 lebbi 6 mankuɗe balɗe 6 wodani so jibina tan ko deɗ kala nde debbo jibini lebbi 6 mankuɗe balɗe 6 ɓiɗɗo o wuuri ko tabiri ko guurɗo debbo ko deɗ lebbi 6 mankuɗe balɗe 5 o wona deɗɗo ko ɓi jaggu inna dawna guese sa mayoron ma faami jafoɗami heƴani e ma woni wa ma dastadu e ko ɓeydoto hen ko kullu shay'in kala hunde yo hunde indahu ene to Allah bi migdarin ko dotta kala hunde ene dotta to Allah diwta ɗon alimul ghaibi kanko woni ganduɗo ko wirni wa shahadati kanko seedi ko feeñi al kabiru kanko woni mawɗo al mutaali polɗo sawa'un minkum foti e mon e gandal Allah man asarra al qawla cuuɗɗo konngol heeɓi nder suudu uddi soki haali tew kañum tan goto nani walla ne leydi a ene ɗon tan ɗiɗo keɓɗon nder suudu coɓɗon hay goto tawaka Allah mboɗo andi wa man jahara bihi e peññinɗo daŋŋiniɗo wi mboɗomi haali dande do yimɓe nani fof Allah mboɗo andi wa man huwa mustahfin bil leyli e on jaaɗo jammani suuɗo ne waɗa kurtu Allah mboɗo andi wa saribum binne heeri gorko sinɗo jahowo ñalawma ene waɗa ko boni Allah fof mboɗo andi awa suuɗadi sa suuɗi mboɗo andi sa feññini mboɗo andi sa yeehi jamma mboɗo andi sa yeehi ñalawma mboɗo andi sa waɗi kumba penda kumba ñalawma penda jamma mi anda fof Allah mboɗo andi jiɗa fof mbaɗanta lahu ne wodani neɗɗanke mo aqibatun malaikaji teptepinoji min bayni yadayhi ɗo yeeso makko kanko tagoɗo yeeso makko min khalfi e caggal makko fof malaikaji ne gonde makko yahfazunahu eɗe ndenamo min amrillahi yamirore Allah inna allaha Allah noon la yughayyiru Allah waylata ma bi qawmin ko rokkuno yimɓe ko Allah rokkunoma heftata Allah heftata an tan artirta Allah heftata kono kala ko rokkuma sharɗo ko waɗi so gandal so jawdi so neɗɗako kala ko rokkuma so haqqille o fawata ko sere mboɗo rokkuma haqqille aɗa gollira haqqille o sabba naggam o mboɗo rokkuma gandal aɗa waɗira gandal nga sabba naggam o mboɗo rokkuma jawdi aɗa waɗi sa natti wadde ko an artiri o tottoya goɗɗo ha dani mbiɗa la yughayyiru ma bi qawmin Allah waylata ko rokkuno yimɓe hatta yughayyiru ha yimɓe ɓe mbayla ma bi anfusihim ko fawa e mumen ko
sarɗi pawnoɗo hen o ha mbayla ɗum on sa kanko no itta wa ida arada llahu so tawi Allah muyi fi gawmide yimɓe suu an bonande so Allah yiiɗi wadde désordre e meɗen so Allah yiiɗi wadde men ko boni fala maradda lahu duttowo alana ɗum ala bawɗo ittu so yiidi wadde ɗo hunde ɗo ala fof ndewete hay mo hanño so tawi duwima ene jaabe o naggat ɗemgal mum haw waɗa e pourtant sen jeehiɗo ceer kadre hunde wona a jeyata o jaɓata ma ɗum waɗa tan wa ma lahum alanaɓe ɓe Allah muy bonande e mumen min duunihi ko wona Allah min waalin kaɗowo ɗum walladi kanko woni on yurikumul barqa kollowo on majle khawfan e kulol so ɗaɗan wene ɗanngal aɗa yaaha so majje mbaɗi ɗelen mbiya jamgi iwon joni yana min daña bone waɗama an e ɗaminagol gonɗo ɗo hen so yi majje nanne kaake iwone nanara de Allah yimi waɗata noon woyon si o kanko woni tagowo as-sahaba duule as-sigala ɗe ganduɗa ko tedduɗe woyi sabbihu ay sibina arradu oɗo malaika bakkilaɗo yo bakkilaɗo duule o jogui koko wayno ɗable ni malaika o jogui ko wayno ɗable ko gaynako so tawi joni baade kala baade telliɗe jogui kanko diwan mo jahata so wiya so tawi Allah muy tan ko ɗo yo taw hakkude ɗo e ma tan dirtata ɗon so baadel wine teeto seeɗen fayi hedde banggue Tambacounda mali ko harto aɗa girɗiri tan baɗɗe garta place men no gaynako e trio ko woni koye hartade ko gaynako eyyi ko gaynako ko sabbirradu ɓe hamdi gaynako fof ko kanko de woni noon bi hamdi yettode Allah wiyata ko subhanallahi wo bi hamdihi so wi subhanallahi tan noon woni kuuɗe ɗe enen fof tukke noppi enen kul wal malaikatu malaikaji ni cubi hidina e wondude makko min khifade hulde Allah o yursilu sawaiqa kanko woni nelowo jamgel ƴiwode fa yusibu biha o hemnere jamgel ƴiwol ngel man yasa o mo wela jamgel ƴiwol ngel yanata so wonamo alhaaji hay so ngel buttimo ɗo tawde ngel alhaaji ngel yanama ken yanata ma ene waɗa ñande kala jaa yimɓe gonda jamgel ƴiwol wara ɗum heddiɓe mbasa mayde ene kala waɗɗum o woni sababu o sababu oɗo aya jippade ko waaji goto kefeero rasulu sallllahu alayhi wa sallam neli sahabaɓe yo jambima yo jaam Allah o wiɓe hol Mouhammadou hol jeyɗo Mouhammadou mbiyetomi jaam o holi on ko kange walla ko kaali walla holɗum walla ko jamdi ɗum mawne mabɓe kamɓe nelanoɓe ɓe koodi ɓe kaalen nelaɗo Allah nela duttuɗe tan paasi ala duttuɗe tan ɓe dutti kadi ɓe kaalda e makko amma o ɓeydani e ko ɓe kalno ko so wona ko ɓuuri bonde e ko haalno ko ɗoɓe jooɗi ɗo tan ruulde mawde tiime mabɓe walleede kuruɓ tan asaman delli golal tan ƴiwonde tan jamde ƴiwonde yalte ɗum ɗo yalte duulde yaade naate hoore makko o wonti ndoodi eɓe jooɗiɗe ɓe daro ɓe karti kalni nela haɗe mabɓe yettade Allah nelaɗo wimo Allah jippini ka ayo ono o yursilu sawaiqa ko yusibu biha man yasha Allah yimi waɗata noon mi nele makko ƴiwono mayde ngel jum eɓe kalanta nela wimi tini o mayi a nela jangniɓe ayo faami ɗum woni fa yusibu biha man yasha omo heɓnide jamgui gueɗomo wela a faami won kamɓe heefereɓe yujadiluna ɓe beñodiri e nelaɗo Allah fillahi to Allah huwa Allah noon shadidul mihali kanko ɓuuri sattude sembe lahu ene woodani Allah da'watul haqqi noddandu gonga konngol la ilaha illa Allah walladina yad'una ɓen ɓe ndewata min dunihi ko wona Allah la yastajibuna lahum bi shay'in ɓen jabata koɓe hay hunde illa ka basiɗin jalan fakkata kefeero so wayi kono ñawore ñaggol jalan e kefeero way kono ñawore garɗo e woyndu ka baasi ɗi kaffahi ilal mayi ngala e woyndu tan mbaɗani junngo ma tan mbiya yo ndiyam ar en ara o wi ko noon ñagade jangga no wayi arata faami woni illa ka baasiɗi so wona bertuɗo no comme bertuɗo kaffayhi newe mum ilal mayi fewde ndiyam li yabluga beele ndiyam ɗam yetto fa huno ko woynu ndu pour heɓa wama huwa wonani ndiyam ɗam noon bi balighihi walla bi balighihi ndiyam ɗam yettata ko ɗon yettata ko wama du'aul kafirina wonani dewgol kefeero jalan illa fi dalalin so wona koye yebare walillahi yasjudu ko Allah tan sujjanta man fi samawati ɓen wonɓe asamani wal ardi leydi taw an en ɗaftare ko karhan e wawnere aɗa wa zilaluhum
ene sujja ɓuuɓeje mabɓe filo hudubi subaka wal asali ko jiiɗeɗi qul wi an mouhammadou man rabbu samawati wal ardi hol jeeɗo asaman jeeyi leydi soɓe kalani qul wiɓe allahu ko allah jeeyi qul wiɓe afattahattum yati on joguitto min duunihi ko wona allah awliya a jaleŋeji ɗi oɗon ndewa la yamlikuna li anfusihim ɗi joganaki koye mumen nafa an nafaore wala darran joganaki ɗumen lor qul wiɓe hal yastawi a ama yatina fotidde gumɗo wal basiru jiyowo kefere juuɗe porta am hal tastawi zulumatu walla won nuru yatina fotodira niɓɓe e annore limanagal kefere fotata am ɗaccuni jaalu lillahi ɓe mbaɗani allah suraka arini diɓe halagu matawne taga ka halqihi hono tago allah fata sabaha ɗum tigi ɗum kisa yo nani de jillodira al halqu tago ngo tago allah ngo e tago jaleŋeji ma to jillodiri ɗum alayhim e dow mabɓe ɗum ɓe nonki andude hol hen ko allah tagi e ko jaleŋeji tagi allah ne namɗo mata ko noon ɗum no firti wona noon laysa al abdu kadalik neke wala yastahiqul ibadata illa al khaliq wawa rewede ha dane rewede so wona tanɗo ko wiɓe allahu allah khaliqu kulli shay'in allah woni tagowo kala hunde o huwa al wahidu kanko woni goto al qahharu polowo e laamum summa daraba masalan lil haqqi wal baɗili allah ne fiyana en tindude hakkude gonga e fenani allah wi anzala o jippini mina samai ummade asaman ma an toɓo fa salat anani dey waji awdiyatun beeli ɗi ɓe qadri ha kala weedu nani ndiyam fodde mum fa tamala saydu ronti waame o zabadan ngufarabi en ɓamti ka tooka wo mimma tuguiduna e ko ɗon kuɓɓa alayhimu finneri e jeygol koyno kanŋeji en fof ndiyam koye ndiyam yaltata ibtiga a saabu ɗaɓɓude hilyatin cuuɗaji aw mata ina walla kaake gendukeje ɗum ɗon zabadin ko nguufa misluhu yeru nguufa waame ka kazalika allah wi ni yadribu llahu lhaqa ni allah fiirata goonga wal baɗila e fenani ay fa amma zabadu nguufaka kan fa yadhabu jufa an yarta koye mere ɗum nafata ko nafata ko nder leydi faya kanŋe en ndiyam ko nafa ko fof ko nder leydi ko nafata ko ko nguufa wonata ɗum yara tan ko ay dan ala hubira wa amma ma yanfa'u nnasa so tawi koko nafata yimɓe ko wayno ndiyam ɗam e kanŋeji ɗi fa yamkusu fil ardi ɗum ñiiɓata koye leydi aha wona toon ha neɗɗo ara itta kazalika ni allah waɗirta ni yadribu llahu l amsala allah ene fiya tindi lilladina wonande ɓen istajabuɓe ene jaabo li rabbihim wonande jomumen ene woodani ɓen alhusna aljanna walladina lam yastajibu lahu ɓen ɓe jabaki allah hono hefereɓe allah wi law anna lahum ma fil ardi hayso woodani ɓe ko wone leydi jami an pop taw kamɓe jeeyi wo mislahu yeru ɗum ma ahu wonde hen allah wi yawmal qiyamata seɓe ji lepte ɗe laftadaw bihi maɓe cottoro ɗum laftadou bihi maɓe cottoro ɗum ha ñande darga maɓe cotto ɓe totta allah ɓe mbiya ɓe mbasa nadde deygol kono allah mi jaɓata allah wi ulaika ɓeeɗo lahum ne woodi ɓe suuɓude hisabi wonde hasbore o ma awahum tapparde maɓe jahannama ko jeygol wiyete ni o bisa mbos almi haadu daɗɗa teeri tawde ko jadde jeygol sadaqa llahu lak sallah salaw kalfete